On hiire jam. Aɗa neeɓi? Alhamdulillah, onon tolle? Alhamdulillah, yedde Allah. Ah, ɓe ngure nden, ɓe fof ɓe jam ton, ɗon hisi ton? Alhamdulillah. Ah, nene Zara e pay koy ko. Alhamdulillah, mo jam, yedde Allah. Ah, Yalla ɓeyda en jamji ɗin. Alhamdulillah, yedde Allah. Ah, ko kadi ko sooli nani? Awa, inchallah. Kono no wayi ɗuma wonugol ka cuuɗe pay koy koy. Feƴƴude e jam. Meɗen ufini ñaati gesi jam. Ay hari Allah inni mi waɗi itikaaf, min waɗaari. Jooni minen waɗi itikaaf on ngaa, mi woni pet. Ah, jooni mi sikki na onon tun ko fof no waɗi jooni. Ah, onon ne? On sikki ko annda on fof no ufini ni ni. Aɗa no ufini haa no yeri fewndo ɗo. Min de, minen noon min dela yaade golle, kono ga noon kadi fof no ufina. Eyi, kono ufinaaki ɓayno yaade golle. Minen heɓi ni hannde jumaaje tati goɗɗo juulaama. Minen kadi ko golle ɗen tun, ko yahu direct ka suudu kadi, ɓay kayne ces. Eyo, ha, ko yettude Allah. Allah na anndi, yo Allah ɓeyden wallude, ittana en ɗum ɗo. Amiin, amiin, amiin. Ara min noon ko saɗi ko tooli. Awa, inchallah, inchallah. Jooni aray ɓay leer on yehi seeɗa. Aray. Naam. En jeni taw micro on. Ella ala. Inchallah. Ella. Awa, inchallah. Inchallah, jeyi. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe ka radio Laawol Kisal ɗo, haray min salmini on nokku kala ko wonɗon, onon e ɓeynguure mon nden. En torike Allah subhanahu wa taala on hara on fof moɗon hiɗon e jam, minen ga alhamdulillah. En torike Allah subhanahu wa taala on, yo Allah subhanahu wa taala on ittan en nde ɗo nawnaare, e o tabintina en ka diina meɗen, nawnuɓe ɓen kadi yo Allah sellin ɓe, e tawɓe kadi ƴettitaama e mum ɓen, yo Allah ara ko yaafeede maɓɓe aditi ƴettiteede maɓɓe kadi. Amiina. E haray no anndirɗen noon, musidɓe julɓe tedduɓe, jumaaje ɗen fof en fottay ka radio meɗen Laawol Kisal ɗo ɗe, inviten seyhuɓe men tedduɓe, ɓe ara ɓe annditina en ko yowiti e diina men kan. E haray hannde ko Oustaz Abdallah Bruxelles, e woni ko invituɗen ɗo, inchallahu, haray ɓee ɗo hatonjina e présenteede, sabu no haray hiɗen yiɗi golleeji maɓɓe ɗin kamɓe kadi. E ka Facebook Laawol Kisal, e ka réseaux sociaux ji, haray ɓe weltana e ɓe du'ana en, torike Allah subhanahu wa taala on, yo Allah ɓeydan ɓe ganndal ngal, reena ɓe hiwa ayna, aynida ɓe e karamokooɓe men ɓen fof, okkora ɓe alaa ɓen kadi, haray ɓe weltana, yo Allah yoɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, waɗa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kadi darantooɓe ka ɗo diina ɓuri ko ɓe darii ɗon, e enen kadi en fof meɗen. E Oustaz, so min juutin ɗo, min watta micro on e sookeejo on, inchallah, haray ko fii suumayee on, e wonɗo yewtande en ɗo, haray min watti micro on e sookeejo on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi wi alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Alhamdulillahi ala ni'matil islam wa kafa biha min ni'ma. Summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi, wa ala kulli man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe an julɓe, tedduɓe, teddirɓe l'islam, kala ka wawɗo wonde e hoore aduna Allah on fow, musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles, salmini on salminaango diina, salminaango l'islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna, ka radio meɗen ɗo Laawol Kisal. Yo Allah waɗu en en fof meɗen jeyaaɓe yimɓe aljanna, o hisina en aduna ɗo, o malno en yawmal qiyama. Haray musidɓe an ka diina e ka enɗan, ko mi yewtata ɗo hannde yewtere an nden, rubbama miɗo jorti ko adii kon tawo. Yo Allah waɗ barke e radio on wondude e kala radioji l'islam wonɗi e noddande Allah fii no diina kan faamire. Kala wonɓe kadi yanganaade ka diina, kene e gunndo, wonɓe yangorde ganndal muɗum, wonɓe yangorde faamuuji muɗum, wonɓe yangorde jawdi muɗum, yo Allah yoɓu fof ko ɓuri moƴƴude e joddi. Yo Allah waɗu fof hara ko sabi Allah wona yangorde. Wonɓe heɗaade ɓen kadi, ɓe nafitora, ɓe feƴƴinana woɓɓe kadi, ɓen kadi nafitora, yo Allah waɗan ɓen kadi sadaqatun jaariya. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala wata o bonnu golle men en ɗo yawma, ila yawmil qiyamati ya rabbal alamin. Ɓaawo ɗum ɗo fof, musidɓe julɓe tedduɓe, haray hannde hiɗen e juma 3 mois d'avril 2020. Ɗum hino hawrude ñande 10 sabbordu suumaye, e hitaande 1441 e fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko mi faalete anndintinde ɗo ko toɓɓere wootere, mi fewtina nde no yiirɗen noon ka publication, ko enen yo marɓe ɓen. Si innaama marɓe ɓen ɗo, ko mi faandaaki ɗo marɓe jawdi tun. E nder yewtere nden, o yi'ay tawon mo bee hino woodi ko mari. Mawɓe men ɓen ɓe maakay mo bee si okkii ko mari, haray guddo alaa. Ko noon le woni ko woniri. Ɓe innay kadi, haaju dugulaa hino woodi, haaju dugulaa hino woodi hay so tawii ko nokko ndoondi. Hannde hiɗen 10 sabbordu suumaye. Kala ɓe Allah tawni, yo Allah tawnu en e maɓɓe ko balɗe 20 luttani en ɗo e suumaye. Maa balɗe 21. Yo Allah tawnu en, newna en hoorugol ngol kadi. Mi faala, mi fuɗɗora yewtere nden, mi fewtina nde ɓe Allah okkori feere hara ko toowunde nden. Ɓe Allah okkori jawdi ɓen. Ɓe ndaara ko fewndii kon fewndo ɗo e nder Occident, Europe, haa Amérique, haa Asie, haa Australie. Fewndo ɗo aduna Allah on fow ino maapodi e nde nawnaare wiyeteende coronavirus. Yo Allah ittu nde ɗo e hoore tageefo ngon fop, nde naɓa, o naɓa nde nawnaare ka nde waawataa lorrugol julɗo e keefeero. Kono ndaaren tasakuyee gooto waajitoren enen julɓe ɓen. Ndaaren tasakuyee gooto waajitoren enen Gineyenɓe ɓen. Ndaaren tasakuyee gooto waajitoren enen tentinii baaba en maaki. 99%, maa miɗo waawi wiide 100%, hannde ni ka wonɗen ɗo, nde nawnaare nde ari, mo bee innaama yo wonu ka suudu. E hoore ko innaa ko yo wonu ka suudu, laamu inni jamaa o fof yo wonu ka suudu. Yo magasinji fof ferme, si wonaa magasin ñaametee. Kono ɓe inni, inchallahu, haray ñaametee mankataa. Ko honɗum ɓuri en haanude wattande hakkille ɗum ɗo? Ko crise nawna waɗi ɗo fof. A yahataa Aldi, maa Lidl, maa Colruyt, maa supermarché mo yawɗaa o yawɗaa. Hara ko supermarchéji ɗi wonaa julɓe woni e gerude, ndaara tawa prixji ɗi ɓeydorii fii ɗum. Prix mo soodaynoɗaa on, ado nawnaare nden arde, ɗum wonɗaa e soodude kadi fewndo ɗo. Naa leydi julɓe. Comparé non ɗum ɗon e ko fewndii kon ka fewndo meɗen ɗo ka meɗen leydi Lagine. Suumayee on ɓadike. Hannde ni, ɓe Allah okki feere ɓen fof fuɗɗike eɓɓande. Ƴettugol marsandiiji ɗin mara, ƴetta marsandiiji ɗin hoyɗo ko fof sattina, ko marsataano ko fof ado suumayee haa fewndo ɗo profité fii yo marsire. Tawata non ɓee ɗoo ɓe wonaa julɓe ɓen, ka satteende nden ay ɗo ko ɗo ɓe hoynanta ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɓe hoynanta yimɓe maɓɓe ɓen. Ɓe hoynanta woni julɗo woni mo wonaa julɗo. Woni aade maɓɓe woni mo wonaa aade maɓɓe. Tawata fof fewndo ko yo ñaamu haara, lutta ka jooɗi. Enen fewndo ka innetee ɗon ko ɗo Allah hatti. Ɓuri e hatonjinde reweede. Ko ɗon ɓuri e hatonjinde e makko. Ko fewndo ɗon innetee en ɗaɓɓay jawdi ndi en ñaamata, ɗaɓɓen jawdi wonaa laaɓundi, ɗaɓɓen jawdi ndi ɗowtataa en ka qabru men, ɗaɓɓen jawdi ndi nafoytaa en yawmal qiyaama. Ɗaɓɓen jawdi hara ko hasboore mayre woni ko fawii en, kono heɓataa nafoore mayre si wonaa lette. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko honɗum haanunoo waɗeede fewndo ɗo? Ko adii naatude fii ko honɗum haani waɗde fewndo ɗo, mi anndintinay kala mo Allah okkori feere. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, wo si goɗɗo woni julaajo, nunɗuɗo, feewuɗo, hoolaaɗo, hoynanayɗo musidɓe muɗum ɓen ka njoddiiji, ka soodugol e ka sooritugol, Nelaaɗo maaki, min e on ɗon, Ka aljanna, ko men ɓurdoyta ko yeru ko kollu hakkundeeru ndun e sappordu ndun woni ko ɓurdi kon. Yeru ko kolli ɗin ɗiɗi ɓurdi kon, ko non place on julaajo nunɗuɗo ɗon e on Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe ɓurdoyta ka aljanna. Sabu nunɗal makko ngal. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko du'ani juulayaagal. This service is provided in high definition. Oɗo si o nunɗi, haray ko ɗum ɗo woni moƴƴere makko. Tentini, Access code accepted. The recording has started. Muted. Hino ñabbeeli, hino ñawuuji, hino problème waraaɓe, hino problème nanngaaɓe, hino problème politique, hino problème ko nawni. Watti hoore ɗo problème kulol. Watti hoore ɗo problème tampere. Nde nawnaare wiyeteende coronavirus ari fewndo ɗo kadi. Ko nde Allah addi nde fewndo ɗo ko e nder ndu sabbordu suumayee, suumayee no suti. Ko jarribagol denndaangal tageefo makko ngon fof, ndaarugol en yettay mo kaa en yedday mo. Yo Allah waɗu en yettooɓe, hara naa en yeddooɓe. Oo ɗoo njulaajo nunɗuɗo feewuɗo, ko kanko e Nelaaɗo e ɗoyde ka al-yawmal qiyaama. Yo Allah waɗu julaaɓe men ɓe marɓe feere ɓe fof hoɗidoyeede e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Amma non, si on tigi waɗaali ɗum ɗoo, haray hino hulɓinii. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, wo a waɗay julaaɓe, julaaɓe ɓen, si ɓe nunɗaali, ɓe feewaali, wo yuhsharuna yawmal qiyamati fujjaran. Wo ɓe mooɓoyte yawmal qiyamati haray ɓe kontaa ko ɓe bonɓe. Sabu ko ɓe sattinani tageefo Allah ngon kon fow. Sabu ko ɓe sattinani jiyaaɓe Allah ɓen kon fow. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man yassara ala mu'assirin," kala hoynanɗo neɗɗo sattiraaɗo, kala hoynanɗo neɗɗo sattiraaɗo, "yassara Allahu lahu fi dunya wal akhirah." Allah hoynante aduna, o hoynanoyo ma kadi laakara. Ko on woni ko faalaɗen ɓuri ɗum ɗoo. Si Allah hoynanoyii ma yawmal qiyaama, ko o danndii ma yiite, o okkii ma aljanna. Ko on faalaɗen ɓuri ɗum ɗoo, daɗugol, ɓuri daɗugol yiite heɓa aljanna. Si Allah hoynanii ma ka aduna ɗoo, wuuraa ko a tedduɗo, wuuraa aɗa jogii feere, wuuraa e hoore cellal, wuuraa e hoore aafiya, wuuraa e hoore malal, Allah ƴettita ma e hoore Lislaam, o dannda ma lette qabru, o jonnitiroya ma talkuru kuuɗe ma ka ñaamo ma, o jonna ma Jannatul Firdawsil A'la, o hoɗindinoya ma e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum ɗoo woni maleede nden. Ko honɗum goɗɗo watta ɓaawo ɗum ɗoo? Si tawii non woni aksu ɗum ɗoo, wo si wonaa wo njulaaɓe ɓe mooɓoyta yawmal qiyaamati fujjaaran, haray ɓe kontaa ko ɓe bonɓe. Wo illa man ittaqa, si wonaa on hulɗo Allah dey e njulayaagal makko ngal. Wa barra, o ɗiggi, wa sadaqa, o goongi kadi e ko woni e njulaade kon. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓe Allah okkori feere. Ɓe Allah okkori feere baŋŋeeji ɗin fop. Ɓeyden kulol Allah e hoore jiyaaɓe Allah ɓe. Heɓugol jawdi, heɓugol ganndal, heɓugol laamu, heɓugol manngu, ko piiji nayi tawata alaa mo faalaaka ɗi. Kono non ɗii ɗoo fof, "Zalika fadlullah yu'tihi man yasha." Ɗum ɗoo fof ko ɓural Allah, o jonnay ɗum ɗoo kala mo o muuyani. O jonnay ɗum ɗoo kala mo o yiɗi, o yiɗani, o muuyani. So o jonnii ma non ɗum ɗoo, ko tawata fof hino faalaa, o teddinirii ma ngal maral ɗoo, ƴettu ngal maral ɗoo, gollitiraa ngal ka jonnuɗo ma on yiɗi yarlii. Hara wonaa e ngal ɗoo nanngo e yawmal qiyaama. Ndaaree musiɓɓe julɓe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko maaki, wo, "Lan tazula qadama abdi yawmal qiyaama hatta yus'ala an arba." Wo hay gooto e meɗen, teppere muuɗum ndeya tawtoyta ndeya yawmal qiyaama, haa tuma Allaahu on lanndi ma fii piiji nayi. No tawaa e ɗin piiji nayi ko o lanndoyto ma, wa an maalihi, jawdi makko ndin, min ayna iktasabahu, ko honto o faggitii ndi, wa fiima anfaqahu, ko honto kadi woni ko o dépensi ndi. Ko honto heɓuɗaa jawdi maa ndin, ko honto kadi woni ko dépensoyɗaa ndi kadi. Allah lanndoyto ma ɗum ɗoo yawmal qiyaama, o lanndoyto lan min kadi. Wattanen hakkil ɗon moƴƴa. Jooni non, heeferɓe ɓen ɓe wonaali julɓe, kono ɓe jogike jikku julɓe. Enen en wonii julɓe, kono en jogaaki jikku julɓe. Wota taw hara ɓee ɗoo fewndo ka satti ɗoo. Enen ko fewndo ɗoo kala marɗo produit mum. E ñande mi nanii Ustaaz Abdallah Mombeya no yewta, Piihun yeeyete ɗo kun 25 000. Ado nawnaare nden arde, ko yehi 250 000. Inna jooni a fusii hoore julɗo musiɗɗo ma. Goɗɗo fusay hoore julɗo, hoore makko nden daɗa. A hoynay julɗo, an tedda. A sattinanay julɗo, an hoyanama. A ronkay ittande julɗo sonja e annde e tampere e maapunde. Sikka an a seeday e muɗum. Ko wallahi wa alfu la. Ɗum waawaa wonde. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi ƴettira toɓɓun toɓɓun. Ko honɗum haanannoo en fewndo ɗoo? Laamu ngun ko haanunoo waɗde, si suumayee hewtii, ko tawata ko leydi julɓe, 99% ko julɓe, ko innugol kala adduɗo ñaametee ka lewru suumayee ɗoo, o deduwaañataa hay e huunde. Haray kamɓe kadi ɓe hoynanii julɓe ɓen, ɓe hoynanii tageefo Alla ngon. Njulaaɓe ɓen, ɓe inna menen kadi ñaametee lellata, men foolotiray e addugol ngol. Kala ko yeeyetenoo ado suumayee on 100 000 francs, sabu teddugol nduu lewru ko 50 000 woni ko men yeeyata. Ko yeeyetenoo 50 000, men artiri 25 000, sabu teddugol nduu lewru suumayee. Annditee, musiɓɓe julɓe tedduɓe ɓe Alla yanñani feere, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki, ɓe torii Alla, Alla inni yo luttoy ka nder yiite jahannama. Jibril inni yo luttoy ka yiite jahannama. Nelaaɗo inna yo innu aamiina, ɓe inni aamiin. Ɓe inni ko hombo woni on hayruɗo, perduɗo, perdi aduna, perdi laakara? Wo kala mo lewru suumayee tawi, haa ndu yehi, hara himo luttidi e bakkaatu, o yaafaaka. An non marɗo feere on, a faggitike bakkaatu wo ka lewru suumayee. A sonjii julɓe Alla ɓen wo ka lewru suumayee. Ko a heɓaali hitaande ngo fow e nder lebbi 11, haɓɓitoɗaa a heɓay ɗum ɗon e hoore julɓe Alla ɓen e nder lewru suumayee. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ko haanunoo ko heɓunoɗaa kon fow e nder lebbi 11 ɗin, ko yo a ƴettu ɗum fop dépensa ka lewru suumayee ɗoo. Inna Alla a jaaraama, Alla mi weltanike ma. A wurnii lan haa a tawnii lan suumayee kadi hikka. Heewii ɓe mi wuuridunoo rowani, men hooridi suumayee, hikka pellet kamɓe hiɓe ka nder leydi. Min non Alla danndii lan mayde e ndee hitaande ɗoo, a tawnii lan suumayee. Alla mi golliray ndee hitaande ɗoo, mi golliray oo suumayee ɗoo, wo si tawii aroowo on tawtataa lan. Ko ɗum ɗoo wonnoo ko haanannoo en, julaaɓe ɓen ko ɗum ɗoo haanunoo waɗugol. Ammo Alla okkori feere on, si en tippike ley ɗon seeɗa, no Alla no okkor ma cuuɗi luwaye, a luwini julɓe Alla. Hiɗa jogii magasinji dolle dolle, ɗi a anndaa no fotata. Inna Alla, sabu teddugol nduu lewru suumayee ɗoo, kala jogiiɗo magasin an, kala luwuɗo chambre maa salon, maa appartement ka an, sabu teddugol nduu lewru maa ɗoo, mi okkii mo. Hay si ko ɗum ɗon tun, haray a contribué. Haray a hollii Alla anniyee. O question de volonté. Innamal a'malu ko binniyat. Golleeji ɗin ko ƴettirtee ko sabu anniyee on. Hay si tawii ko kun ɗon tun, kun hinaa tun, kun ko buy yawmal qiyaama. Si Alla yoɓitoyii ma njoddi kun ɗon, a innay jaka hitaande nden fop a okkayno ɓe luwayee. No woodi miskinɓe goo ton, si ɓe hoorii jongannde ma bimbi haa kiikiiɗe, honɗum hatta ɓe annda suumayee? Ko honɗum hatta ɓe annda suumayee on hino satti? Ko ko ɓe miijitotoo kon, ene ko honno nduu lewru maayirta? Ko honto ɓe heɓata ko ɓe yoɓata luwayee? Ene ko honno oo kiikiiɗe hewtirta? Ko honto ɓe heɓata ko ɓe huntoo? Ene ko honno nduu lewru maayirta? Ko honto ɓe heɓata ko ɓe hultina ɓiɓɓe maɓɓe? Ene ko honno nduu lewru maayirta? Ko honto ɓe heɓata huyre tew ko ɓe waɗata ñande julde? O yaa subhanallah. An oo marɗo ko ɗum ɗoo haananno ma. Si ɗum ɗon feƴƴii, hikkinen ɗon homɓe jogiiɓe cuuɗi simple, hara maraa magasinji. Hiɗa luwini chambre e salonji, chambre e salonji. Sa waawataa okkude lewru ndun fow, ndaaru locataire ɓe maa ɓen, loosuɓe ton ɓen, hino woodi ton gooto miskin Alla, kanko e ɓeynguure makko mo maraa hay huunde, hay ko yoɓa. Sa ɓeydantaa mo sunna kadi, innu awa tigi tigi on mi okkii ma nduu lewru ɗoo. Maa ko honno waaɗaa gerdude? Kala yoɓaynooɗo 200 000, maa yoɓaynooɗo 300 000, maa yoɓaynooɗo 500 000, inna mi okkii ma feccere nden, waɗu sunna kadi, ƴettaa feccere. Wallahi, haray ɗon kadi a contribué. Ɗum ko si tawii a waawataa mo okkude lewru ndun fof. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, onon ɓe Alla yanñani feere, ɓe Allaahu on yiɗi. Si Alla okkii goɗɗo jawdi, haray o yiɗii mo, luttii kanko kadi so o yiɗay hoore makko. Ko honɗum haanuno ɗon waɗde, onon ɓee julaaɓe marɓe feere? Ndaaree oto no sattirta iwgol Madiina, si ɓe yehi haa Alansara salminaama. Haray heewii tef mo bee hino piiree, no bugondiree, worɓe e rewɓe no ƴowondira fii heɓugol oto, mo bee no faalaa hewtitoyde ka muuɗum, haray fii honɗum? Fii yo hontoya ka muuɗum. Honɗum waɗi ɗum fof? Ko manque d'organisation. Onon ɓee ɓe Alla okkori feere, marché ɓurɗo njanɗude on e nder Lagine fof ko Madiina. Miijitee ɗon, si tawii gooto njulaajo bee njulaajo, jogiiɗo magasin, jogiiɗo boutique, jogiiɗo taabal, mo bee no woni e yeeyirde, no pehe ɗen, no maral ngal ɓurdiri non. Mo bee inna mi ittii 100 000 francs fii huntingol e nder nduu lewru suumayee ɗoo. Hay si ɗuɗɗinaaka, 100 000 francs. Ƴetton magasin wi, e boutique wi, e taabal Madiina fop. Mooɓindiron 100 000, 100 000. Ko millionji jelu hara heɓoyton ɗon? Millionji ko heɓoytoo ɗon woo ko Allah subhanahu wa taala pet woni ko anndi. Ɗin ɗon mooɓindiree ɗon kala juulirde wonde e nder Madiina, ñaameteeji soodee, defooɓe ƴettee, layɓooɓe e gollooɓe foppu ƴettee. Kala miskiin yo yaw huntoo ka juulirde ɗon. Wallaahi on taway embouteillage on ɗuytoto. Ɓen ɗon ara huntoo ɗon. Si on tigi no anndi no woodi ka huntoo, dogataa fii yahugol nokku goo. Yehee ƴeewon Makkatal Mukarrama. Kala juulirde ka futuro o heewirma e nder Makka, so a yehii a huntoto ñaamaa haa haara. Ko ɗum ɗoo haanuno. Leyɗe Porto menen kam men woniri ɗoo, a yahataa e juulirde ronkaa heɓude ko huntoɗaa. Ɗoo wonaa leyɗe julɓe nii. Enen julɓe ɓen, en yehii ka leyɗe ɗe wonaa julɓe. En fattike ɓe. Ɓe wernii en. Ɓe tolnii en. Ɓe hollii en jikku julɓe. Ko honɗum haɗi ƴetten on jikku ɗon naɓen ka meɗen, gollitiren mo, ɓay hiɗen anndunoo mo jaka en sali mo gollitirde? Ko ɗum ɗoo haanunoo wonde jikku julɗo ka lewru suumayee. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en feƴƴii ndee toɓɓere ɗoo. Ko honɗum haanɗen waɗde kadi? Si ɗum ɗoo feƴƴii, ndaaren jooni wano enen wonɓe yaasi ɓen. Mi ƴetta enen ɗon kadi seeɗa, hara naa wonɓe ka meɗen tun. Si mi ƴettii ɗoo jooni 10 euros, ɗum yahay 100 000 francs. 10 euros gooto. Mi ƴetta masalan wano jooni menen iwruɓe hoɗo wooto. Mo bee ƴetta onon iwruɓe hoɗo wooto ɓen. Mo bee inna lewru suumayee ndun anniyike 100 euros fii huntingol hoɗo ngon. On 100 euros ɗi mooɓindiree ɗoo, si tawii ko on 10 jooni, ɗum on heɓay ɗon 1000 euros. E nder on 1000 euros mo wonɗon heɓude ɗon, non ɗii ɗoo ko huntinirɗum hoɗo mon ngon. Juulirde nden wonde ɗon misiide nden, ƴettoyon gollooɓe, soodon ñaameteeji ɗin, ɓee ɗoo ɓe sooda, ɓe defa ɗon, jamaa on fow ara huntoo ɗon, sulloo ɗon, naafee ɗon nokku ngootu. Maa yaha soodoya maaro, sooda sukkar, sooda nebbam. Jonna hoɗo ngon fof mo bee maɓɓe ko waawata yonugol. A contribué, a ittaari buy, a huntinii huuruɓe. Tentinii non, tentinii non fewndo ka ndee nawnaare ari ɗoo. Tawata mo bee no maapii fewndo ɗoo, woɓɓe miijinoke haa horike, hono ɗum ɗoo kadi feƴƴirta dow lewru suumayee ɗoo. No inna yo jamaa wonu ka suudu. Woɓɓe goo hino ton ko yeru kun ɓe yalti, ɓe peɗoyi woo, ɓe hoccoyi, ɓe hewti ɓeynguure maɓɓe woni ko ñaami. Enen wonɓe gaa ɓen ko ɗum ɗoo haanuɗen miijitaade. Hara naa yen innu fewndo ɗoo neene, baaben, yehee soodon mara, hannde ɗuma on lannata. An sa soodii a mari, a anndi pellet ko julɗo goo kadi woni ko ɗalɗaa. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, laataaki ko wiyetee julɗo, on ñaamayɗo haa haara luttina mara ko ittira kooƴe kañum e ɓeynguure mum, hara kawtal makko ngal hino weela. Wo o hinaa o julɗo. Maa hum bi muslimiin. Ɓee ko ɓe julɓe ka konngol, kono ka kuugal wonaa ɓe julɓe. Laa yu'minu ahadukum, gooto e mooɗon gomɗintaa gomɗinal makko ngal, ngal sella, ngal timma, hattaa yuhibba li akhiihi maa yuhibbu li nafsih. Haa tuma nde o yiɗani musiɗɗo makko on, kon ko o yiɗani hoore makko. A yiɗaa ɓeynguure maa nden walda. Kono non hiɗa yiɗi soodoygol ñaameteeji ɗin fow, mara, ñaama, luttina fii janngo, fii yontere, fii lewru ndun fow, maa silfoo men fii hitaande nden fow. Kono non hara kawtal ngal kamɓe ɓe ronku ko ɓe huntora. Anndi geeto innay wo ñaama waltina ko yawre ajara. Mi ñaami ɗo, mi mari ko mi ittira kooƴe. Fii lewru ndun fof mi soodi ɗon, o woni assuré. O ko yaworeeje ɗa, parce que a mara garantie wonde ma wuuray haa lewru ndun maaya. O wiyeteeɗo Umar ibn Abdul Aziz, khamis khulafa ur-rashidin, rahimahullah. O ɗo juldeere hewtuno, ɓay juldeere nden hewti, tawi ko kanko woni amiral muminina. O ronki heɓude mbuuɗi ko o soodana jiwɓe makko ɓen conci ko ɓe ɓorno ñande julde, tawi ala, ko kanko no woni amir on. Ndaare fewndo nunɗal wooduno. On say golloowo makko on ari inni, ndaare kay nunɗal ngal. Golloowo makko on, jogiiɗo banque julɓe ɓen, Baytul Maal on, o inni, "Umar, mi faalaya winndu kaydi siiña, mi ñawla ma ka banque julɓe ɓen, ko soodana ɓeynguure ma nden, jiwɓe ma ɓen conci, haa si lewru ndun maayi yoɓaama, a yoɓaama, rambusa non hannde kadi ka Baytul Maal." Umar o ɗo, Umar Abdullah bun Abdul Aziz, radiyallahu anhu, o uggini haa o juuti, o ɓanti, o inni, "Wo shakilatka ummuk." Emma an kadi neene ma perdiima. Mi yaha mi ñawloo ton haa lewru ndun maaya, si mi yoɓaama mi yoɓita. O inni, "Ene, a ƴawii ka kammu dow ga, a yiidoyii e Allah, o yeetike ma mi wuuray haa lewru maaya, si tawii mi ñawloo haa lewru maaya." Ndaare ɓee ɗoo no wonirno. Ɗoo non a yi'ay hannde enen en suusii Allah Europe ɗoo, a yi'ay ɗoo goɗɗo no immoo yaha ɗoo e banque, siiña ɗon ñamaande nde duuɓi 20, duuɓi 25, duuɓi 30. Inna ñawlee lan e nder 25 ans. O arta kadi o ina ɗuuɗaa ko duuɓi 25 pet o ñawlii. Hara kadi ko riba. Riba, hara himo anndi pellet ko riba. Mbuuɗu gooto riba, mo goɗɗo ñaami, hara hino anndi ko riba. Bakkaatu mun no mawni ka Allah ɓuri nde goɗɗo jeenitata e rewɓe 36. Hannde ko ɗum ɗo ɓuri saakaade ka communauté meɗen, no waɗeede concurrence ñawlagol otooje, concurrence ñawlagol cuuɗi riba, concurrence yawgol ƴetta fonds, mbuuɗi monta wi molnaangal ka banque ji, ɓay ɗa mari contrat CDI, durée indéterminée, yaaka meɗen lancoya toon villa ji molanaaɗi, waɗa ɗon duplex ji, waɗa étage ji, ɓe inna kaari barke, annda kaari halkike anndaari. Ara ɗo hannde kadi a woni maccuɗo aduna. A ƴetti ɓoggol, a waɗi ka daande ma ngol mara finde. Selluɗaa a sella. Selliraɗaa a sella ko bee golla, yoɓitaa ko ñawliɗaa ko. Gollaa ɗo haa ngurndan ma fop lanna, hara ko yoɓitugol riba ko harmi. Innoyaa on ɗum Allah yawmal qiyaama. Maa ɗum maa yaa accaa ɗum ɗo kadi, accaa ɓeynguure ma, ɓiɓɓe ma. Ɓe Allah wiino, "Yaa ayyuhalladina amanu," ko onon yo gomɗinɓe, gomɗini Allah, gomɗini ñalaande sakkitiinde. "Qu anfusakum," wo dandee hoore mon. "Wa ahlikum," dandon ɓeynguure mooɗen naara yiite. Hara an ko ɗum ɗo woni ko accanɗaa ɓe ɗo. A accanii ɓe haray hannde kadi, tigi tigi on yo ɓe luttu e ñamaande ila yawmil qiyaama. Hannde ko ɗum ɗo wona mantoreede, ko ɗum ɗo woni concurrence on hannde ka aduna ɗo. Au lieu ñawlagol au moins fii ittangol miskiinuɓe, ɓe wattaake ɗum. Hara si innaama fii sabilillahi, ɓen ñawliiɓe 90% e maɓɓe, sa ndaaroyi ka fii Allah watte a yi'ataa innde maɓɓe. Kono hara hiɓe wakkilii ɗum ɗo. An on wuura e riba, maaya e riba. Ɓeyngu ma wuura e riba, o maaya e riba. Accaa ɓiɓɓe ma ɓen kadi, ɓe Allah innuno ya dandu yiite, ɓen kadi ɓe maaya e riba. Ɓe inna, "E, kaari no jogii suudu leyɗe Porto. O barki, o ñawlike mbuuɗi ka banque, o darnoyi suudu, ndu o hoɗataa e mum. O ñawlike mbuuɗi ka banque, o soodi oto, ngal o doginta, hollitagol manto yeeso yimɓe ɓen." Sa yi oto wi ngi kaari jogii ngin, siga maggi alaa. Ko ɗum sa yi jahannama ngo kaari jogii kon, siga ngen kadi alaa. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hara sa ndaaroyi ka mawɓe on woni, a huccinta, a fewtinta. Sa ndaaroyi kawtal ɓe on, a huccinta, a fewtinta. Sa ndaaroyi siɓɓe on ka fulawaaji, a huccinta, a fewtinta. Hara so yahay ka maɓɓe ko yaarugol jemma, iwra ton jemma. O hiwrondirta e gooto, o ittata sadaka, o wallitotaako ɓe, o tefa o nodda, kono himo wuuri riba, o wakkiloo maayugol e ɗum ɗon, o innoya o honɗum Allah yawmal qiyaama. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, naafi riba wonɗon e wowlude, ɗum ɗo ukkor tun nder ton. Kono anndee fewndo communauté meɗen, ko ɗum ɗo woni concurrence on. Hannde ko ɗum ɗo ɓe woni e wi'ude, ka Allah innoo to ka moƴƴere adondirte, "Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun." Hannde enen no, "Wa fi riba falyatanafasil mutanafisun." Ko ñaamugol jawle riba, inna kaari kadi ñawlike suudu, fonds de logement hino addi ɗo, haray tigi tigi on pourcentage on ko ɗuuɗa, ko gokkunni, ko mbuuɗu hun gootum ɓe inni goɗɗo kun ñaami. Hara hiɗa anndi pellet ko riba, bakkaatu ma no ɓuri nde goɗɗo jeenidata e rewɓe 36. Na min Abdallah woni ko wowli ɗum, ndaaree ɗum. Mi wowliraali fii yo mettu goɗɗo, wallahi mi wowliraali kadi fii yo goɗɗo welto. Wa bi rabbil Ka'aba, mi wowliraali ɗum ɗo illa li wajhillah. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si ɗum ɗon feƴƴi, mi arta kadi ka meɗen seeɗa fii ko ko fewndii ɗo. Haananiino en hannde o jarrabuyee mo Allahu subhanahu wa ta'ala jarribori en ɗo, o wonana en leeson, o wonana en dars, o wonano en tasakuyee, ko tasikoren pellet, annden ɗum ɗo ko ko Sayyidina Aliya wi'i kon pellet. Wo ma nazala bala'un illa bi zamb. Bakkaatu tippotaako e tageefo makko ngo, si honno albalaw tippotaako e mofte e yimɓe, wo sinaa sabu bakkaatu. Hay huunde kadi waawaa ittugol ɗum ɗo illa bi tawba, sinaa tuubugol ruttoo ko kanko subhanahu wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haananiino en hannde ka waajitoren fii ko ko fewndii ɗo. Ko honɗum non waɗi ɗum? Si tawii leyɗe ɓe wonaa julɓe ɓen, alhaali maɓɓe on ko nii woniri, haaniino leyɗe ɓe inneteeɓe yimɓe mum ko julɓe, alhaali maɓɓe on ɓura. Enen en jaɓii lislaamu on ka finnde, ko en julɓe. Kono en jaɓaali lislaamu on ka gollidal. Ɓee portooɓe ɓe jaɓii lislaamu on ka gollidal, woni ɓe jaɓaali lislaamu on ka finnde. Haray huunde e muuɗum moƴƴaali. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko mantira, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Hiɗa jogii jikku moƴƴo. Kala marɓe ka meɗen si deesidiino, ɓe deesidii net, wallahi summa wallahi wa bi rabbil Kaaba, hay gooto wonataa to ronkayɗo heɓugol ko honto woni ko huntorta. Mo bee heɓayno kun waawata huntorde ka lewru suumayee. Goɗɗo maapotaano ko honno huntorta. Kono en hewtaari ɗon. Si en anndino moƴƴere ko woni e muuɗum kon, wallahi haray ɗum préparanooma fewndo ɗon. Ñaameteeji ko yo liibu, ko yaretee liiba. Mo bee heɓa wuura ngurndan labaaɗan. Sa immi ga yehi Saudi, na innugol Saudi kamɓe hiɓe mari, non. Yahu Saudi hara hinaa suumayee ndaara. Yahu yakan non si tawi hara ko suumayee. A taway ko sabu suumayee on hoyni ɗum. Ñaametee ko ɓe jeeje ya ñaamu. On ɗum haananno en kadi mi arta ka marɓe ɓen. Ki an jon galle on, a haananaama e lewru suumayee, ya waɗane horde hiraande spécial. Ƴettu horde hiraande ma nden ɓanna miskinɓe Allah ɓen hawti ɗon. Ƴettu horde hiraande ma nden nodda locataire ɓe ma ɓen fof ñaami ɗon, cikondiron nokku ngootu. Yo ɓe anndu lewru suumayee ndun ari, ko kamɓe e patron on woni e hawtude ka salon patron on. Maa si tawi ka juulirde yahetee, ƴetta ko maa kon naɓa ton hawtida e maɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, onon marɓe, onon tedduɓe, man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Kala tippitiiɗo fii Allah, Allah ɓantay fii makko. Si feƴƴii ɗon, inneteeɓe karamokooɓe ɓen e ustaasɓe ɓen, hiɗa jogii lekkol mo jeyanɗaa hoore ma. Suumayee hewtii, an kadi waɗu geste. Holla wondema suumayee ari, fow battina e fayɓe e mawɓe fayɓe wondema pellet suumayee ari. Inna jooni nduu lewru ɗoo, ka duɗe hunjinteeɗe fop, kala yoɓaynooɗo wata gooto yoɓu nduu lewru ɗoo. An kadi a waɗii geste. Sabu teddugol lewru suumayee ndun. Maa si ɗon hino sattan ma, inna wa jooni yoɓaynooɗo 1 million fow, jooni yo yoɓu 500 000. Yoɓaynooɗo 500 000, yo yoɓu 250 000. Yoɓaynooɗo 250 000, yoɓu 100 000. Yoɓaynooɗo 100 000, mi okkii ma. Sabu teddugol lewru suumayee. Allah waɗay barki e duɗal maa ngal. O waɗa barki e lekkol maa on. O waɗa barki e société maa on. A ittii sadaka. Si tawi ko ɓe waɗayɓe taximan ɓe ɓen, yahayɓe longue voyage. Ɓee ɗoo kay ko honɗum ɓe haani waɗugol? Iwgol Fuuta Labe ka amen to ara Konaakiri. Anndaa si ko 100 000, si ko 200 000, mi yekkitii ko honɗum e muuɗum. Si ko 100 000, inna jooni yo ɓe mo yoɓu 80 000. A duytanii ɓe. Inna ɗiɗo on ɓeytoroyay ka sunna kadi. A huntinii hooruɗo. Kon ko o weltotoo ɗon, sa weltinii julɗo, Allah weltinte. Sa ittanii julɗo annde, Allah ittante annde. Sa surrii julɗo, julɗo Allah surrete aduna, o surra ma yawmal qiyama. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Wallahu fi awni al abdi ma kana al abdu fi awni akhi. Allah hino wallugol jiyaaɓe makko ɓen, fodde jiyaaɓe makko ɓen hino wallindirɓe hakkundeeji maɓɓe. Ndaare aya Qur'aana ko Allah yewti en. Sa miijitike fii on aya Qur'aana, a dépensay kala ko marɗa. Allah ini, "Wa ma anfaqtum min shay'in," kala wo ko dépensuɗon immorde e huunde, kun janɗi, kun fanɗi, fa huwa yukhlifuhu, Allah lontinanay on kun. Wa huwa khayru raziqin. Ko Allah ɓuri moƴƴude e arsikooɓe. O lontinante kun ɗon. Sa itti 100 francs, o okkete 5000 francs. Sa itti 5000, o okkete 50 000 ma 100 000. Kono ittirton li wajhillah. Illitira fii Allah. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si ɗum ɗon feƴƴi, en arii ka ɓee ɓe longue voyage, si en arii ko yeeyayɓe ɓen, yeeyayɓe koccu, yeeyayɓe njaare, kala ko on tigi woni e yeeyude. Si julɗo Allah arii, ko o hooruɗo, ƴettu ɗii ɗoo okkaa mo. Si ko yoɓinayɗo transport, ɗuytan mo seeɗa fii lewru suumayee, haray a contribue. Sa ƴetti ɗo jooni, nanen ko mi yewti misal kon, si tawi waɗo ko huntingol ka fulawaaji. Si tawi onon yaltuɓe on ɗuuɗa, ma hay so tawi ɗon ɗuuɗi on jogondira, on waawata naɓude. En ɗo mi sa ƴetti ɗo 100 000 francs, ɗum ko 1 million de francs. Yaha sensaji haa gayna. Inna neene, ma baaba, ma bappa, ma jaaja, kala mo naɓata mbuuɗi ɗin haa e muɗum. Naɓe e nder hoɗo ngon fop, suudu be suudu jonneɓe 100 000 francs. Suudu be suudu jonneɓe 100 000. In non, ɗiɗo on ɓeyditay ka sunna kati. 100 000 ɗum ko 10 euros non, musiɗɗo. Iɗo na waawi naatde ɗo e snack wal ñaama ɗo 10 euros, 15 euros, 20 euros yalta. Ɗo waawi garde oto ma ɗo, ɓe winndana ma 10 euros, 15 euros, 20 euros, 25 euros. Yalta ŋerma ɗon, hiɗa ciiɓito ɗon, heɓa bakkaatu mbuɗɗi, yehi a mara baraaji ka Allah, a hettoytaaɗi kadi. Ndaa ɗo ƴetta ɗo 100 000 naɓa jonna suudu, ɓe soodoya ɗon sukkar, ɓe deekuriya e ɗen sukkarje ɗon haa lewru ndun maaya. Nde ɓe ñaami wo ɓe du'ano ma. No ɗenngal ngal weliri non, no ɓe huntori nan ɗum ɗon non, ko non baraaji ɗin ɓeydorayee ma yawmal qiyaama. Si yehii kadi haa hewtoy julde nden ɓadike, naɓu kadi 100 euros gooto, ko 1 million kadi. Ƴetta 100 000, jonna suudu be suudu. Sa jonni ɓe on 100 000, ko fanɗi o ko hani ɓe heɓay kilo 2 teewu. Kilo 2 teewu, ɓe ñaama teewu ñande julde. On ne waɗirde nde yewtere fewndo ɗo, ko yo on tigi préparo. Ɓe luttiri hannde balɗe 20 ɗo e suumayee. Eɓɓan hannde kadi ƴetta ka salaire ma, inna min kadi mi waɗay ɗii ɗo. Wallahi a ronkata. Waɗu ɗum ɗo, toroɗaa Allah, yo Allahu waɗu ɓiɓɓe ma ɓen hunjiiɓe Qur'an. Waɗa o sadaka ɗo, toroɗaa Allah, yo Allah waɗu barke e ɓeynguure ma. Waɗa o sadaka ɗo, toroɗaa Allah, yo Allah dannde nde bone nawnare wiyeteende coronavirus. Toroɗaa Allah, waɗa ɗum ɗo, yo Allahu on, si tawi o ƴettitiima e nder ɗum ɗo, yo okke baraaji yanɗo shahid. Kala maafunde e ko jogiɗaa e anndeeji, waɗu sifa nde moƴƴere fewndo ɗo, ittana julɓe ɓen anndi, Allah ittana ma annde e sonja e sohla e fitina. Si tawi ko maaporɗo ɓiɓɓe, yo hoynan julɓe ɓen, Allah hoynanay mo. Si tawi ko mo arsike mum satti, yo hoynan julɓe ɓen, Allah hoynanay mo. Si tawi ko sattiraaɗo fii kaydi, yo hoynan julɓe ɓen, Allah hoynanay mo. Si tawi ko sattiraaɗo fii cellal, yo hoynan julɓe ɓen, Allah hoynanay mo. Kala ko sattiraɗaa e hoore o aduna ɗo, waɗan jiyaaɓe Allah ɓen, Allah kadi waɗante. Salafu salih, ridwanullahi alayhi, moƴƴuɓe adiiɓe feƴƴuɓe ɓen, kamɓe si ɓe faalananooma hoore maɓɓe huunde, honɗum ɓe waɗayno? Ko yo ɓe torano musiɗɗo maɓɓe on. Allah, mi torike ma okkor kaari, danndu kaari, reenu kayni, kaari, ndikkin kaari. Allah itta malaykaajo, ina no woodan ma sifa ko toraniɗaa musiɗɗo ma on kon. Du'a malayka ruttataake. A du'anike mo, malayka du'anike ma, du'a on kadi jaabike. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haananiino en hannde ka nde nawnaare ɗo nde waawa wonande en darsu, ka nde waawata wonande en waaju, tentinii enen ɓiɓɓe Lagine ka fewndi ɗen fewndo ɗo. Yeeyooɓe lekkeele, yeeyooɓe ñaameteeji, yeeyooɓe conci, kala ma yeeyooɓe matérielji, jogiiɓe taxi moto, jogiiɓe dow moto taxi, jogiiɓe kala mo bee ko jogii. Mo bee no haɓɓitii tun, no jogii décision ferme, ko e hoore musiɗɗo makko on, ko si o wullinii musiɗɗo makko on, kanko kadi si wureere makko nden fata. Allah fatinte aduna ɗo, o ɓenndinoya ma laakara. A saggintaa musiɗɗo ma julɗo. Accaa o wulli, a turii mo hoore nden, o hootoyay himo seytini ka ɓeynguure makko, ɓiɓɓe makko ñaamaari, siɓɓe makko ñaamaari, ɓiyngu makko ñaamaari, hoota ñaama ɗum an e musiɓɓe ma, wallahi summa wallahi, a yiyata jam aduna, a heɓoyta khayra yawmal qiyama. Wattaɗen hakkil, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ndaaren jarrabuyeeji ɗiɗi ardani en ɗo, wata taw hara ko ko wonɗen lorrindirde kon ka lewru suumaye. Wo kama takunu yuwalla alaykum. Ko wano waɗirɗon wo, ko non kadi Allah ittirta lamɓe wowɓe no wowɗon ɓe, o joƴƴina e hoore mooɗon. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah sanzata dey neema e moƴƴereeji ko waɗani yimɓe, haa tuma nde ɓe sanzi. Ɓe sanzay tun, Allah kadi sanza. Si en faalaama e ɗum ɗo sanzu, ko ɓe sanzen jikkuuji men ɗi. 80% piiji hino waɗa ka meɗen, haray laamu ngun ko ngu innocent alaa e muɗum. Hay si tawii non hara ko kamɓe tigi haanunoo contrôlugol ɗum. Mi darnira yewtere hannde en honɗum? Si otowal naɓaama ka meɗen, waɗa e ngal yimɓe njeeɗiɗo. Goɗɗo itta, yetta yimɓe 12 ƴewna e ngal. Nga o waɗa e accident, wayno tigi tigi on, o anndaa, o faandaaki. Si tawi moƴƴinɓe otowal ngal waɗii nokku, ɓe inni ɗo ka yimɓe ɓen jooɗoo, ɗo ko chauffeur jo on, ɗo ko yimɓe njeeɗiɗo wonta ka nder otowal ɗo. Ɓe waɗa nokkel ɗum ɗo ka no wiyee porte bagage, ɗo ko bagageji ɗi wonata ton. Goɗɗo ƴetta yimɓe waɗa ɗon hannde kadi. Accident waɗoya ɓen ɓe maaya, o inna o anndaa, wallahi hiɗa anndi. Ka Allah inni hoto, "Wa laqad karramna bani Adam", en teddini bani Adama on, ɗon a teddinaari mo. Sinaa ɗum ka bagage yahata, naa bani Adama haani yahugol ɗon. Ka bani Adama haani yahugol, naa bagage yahata ɗon. Mottooru ƴettay ndu yimɓe ɗiɗo, ndun waɗanaama yimɓe nayo. Goɗɗum yaltoya ɗon, accident waɗoya ɗon, ɓe inna Allah hoddiri, la, Allah wi'i, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Wata on ƴettu hoore mooɗon naɓon e ko halkata. Ɗum ɗo hino tawata ko haqqeeji gooni. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wa akhiran, mi torike Rabbul Ibaadi on, on taguɗo ngu kammu ngol, tagi ɗi leyɗeele, tagi ɗi piiji ɗo fof, tagi lan, tagi on. Yo Allah hoynan ɓiɓɓe Lagine. Yo Allah ittan en o sonja. Yo Allah okkor en lamɓe feewuɓe nunɗuɓe. Yo Allah waɗu en laameteere feewundi nunɗuɓe hulooɓe Allah. Mi torike Rabbul Ibaadi on nde nawnaare ko Allah jarribori ngo tageefo makko, yo naɓu nde nawnaare ka nde waawataa lorrude julɗo e keefeero. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, kala wonduɗo e miijo, e annde, e tana, ko Allah woni ittoowo, mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on ittan mo, danda mo nde nawnaare ɗo, ya rabbal alamin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, maaporɓe ɓiɓɓe, yo Allah okku ɓe. Maaporɓe jawdi, yo Allah on okkor ɓe. Maaporɓe kaydiiji, yo Allah on okkor ɓe. Yo Allah hisin en, hisina kala julɗo ka waawi wonde e aduna, hisina ɓiɓɓe Lagine. Mi torike Rabbul Ibaado, yo Allah waɗu barki e radio meɗen Laawol Kisal, waɗa barki e denndaangal radioji wonɗi e noddande fii no Lislaamu faamora. Mi torike Rabbul Ibaade o zurriyaaji meɗen, yo Allah fewnan ɓe e hoore laawol Islam, yo Allah waɗu golleeji meɗen fof hara ko sabi Allah. Mawɓe men faatiiɓe ɓen fof maɓɓe wonɓe e jam e neweende ka laakara to, yo Allah duumin ɓe e mum. Kala wonɓe e satteende e lette, yo Allah ittu ɓe, naɓa ɓe Jannatul Firdawsil Aala. Fama kana min tawfiqin fa min Allahi wahda, wa ma kana min khata'in aw sahwin aw zalalin aw nisyanin fa minni wa min ash-shaytan. Wallahu wa rasuluhu minhu bara. Wa a'udhu billahi an uzakkirakum wa ansa, wa a'udhu billahi an akuna jisran ta'buruna bihi al-janna wa uqdhafa fi nari jahannam. Yo Allah dandan mi anndintinde on, mi yejjita, mi ronka gollitirde, wata Allah waɗan kolewal lumbiroyteengal hara ko bugoyteengal ka nder yiite jahannama. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Q&A session has started. Naam, Oustaz, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray, machallah, on du'anaama, on weltanaama, ɓatte yewtere nden. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓu on ñande woni jawdi e ɓiɗɗo nafata. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on waɗan on joddi aljanna, waɗa men menen kadi nanayɓe, suɓa ko ɓuri e moƴƴude kon huutora. Amiina ya Rabbi. Naam, Oustaz, mi anndaa si ɗon mari tan hara so tawi fii lande ɗen seeɗa. So tawi hara tan heɓoto ɗon seeɗa, inchallah. Inchallah, ɗe waawi ƴettude ɗon seeɗa, yeru ko annduɗen ko jaabuɗen. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray no nanirɗon non, haray Oustaz Abdallah e yewtere nden ko ɗo woni ko ɓe hattini nde, kono haray kala marɗo landal no waawi waɗde *61, ko ɗum étoile 61. Inchallah, ɓe jaabano en mbele ko Allah subhanahu wa ta'ala on newinana ɓe o. Bismillah, mi udditana ɗo adiiɓe waɗde ɓe, inchallah. Naam, assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori 176. Assalamu aleykum. Oy, ko 732. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Naam, Oustaz en no jenti on ɗo. Assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, men nani yewtere nde, yo Allah yoɓu ko ɓuri e moƴƴude. Haray ko woɓɓe goo ɗum lanndanooɓe. Wano jooni hara ɓe miijino kamɓe ndu lewru suumayee ɗo, ɓe mari suudu, e yimɓe wonɓe ton ɓen non hari ɓe faalano okkude ɓe luwayee on ndu ɗo lewru. Jooni non woɓɓe goo no ton, si a okkii ɓe nde wootere, ɓe yoɓataa hannde kadi. Haray ɗum ɗon kadi ɓe wi'i haray ko honno ɓe duwaa gerdude. Walla haray ko yahoygol huissier gerda on tigi fii yo yaltu, o yoɓataa, o yaltataa. Bismillahi rahmani rahim. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Haray ko adii kon no woodi système ji goo ɗi alaa ka meɗen, wonɗi ka leyɗe portooɓe ɓen ga, sikki tun haray hino gasa hiɗi haani waɗeede ka meɗen, ko wi'etee kon contrat. Wano ka leyɗe ga, no gasa wano ga ka leyɗe ga wonɗon, so a naatay ɗo e suudu, a waɗay lebbi 2 garantie, ɗin ɗon ko waalotooɗi, jooma galle ñaamataa ɗi, luwɗo on kadi o ñaamataa ɗi, o yoɓa lewru wooturu kadi. Ɗin ɗon ko so tawii goɗɗum arii bonugol ka galle ton, maa wonii lewru ndu o yoɓaari, lebbi 2 o yoɓaari, o jonnee préavis, haray yo o yaltu. Jooni non, si on contrat ɗon waɗaama hannde kadi, hewtii ɗi winndaama, wallinaama kaydiiji ɗin, si yehii wonii lewru o yoɓaari, hara naa an woni ko okki mo, a jonnay mo préavis. A, haray de, so a yoɓaari lewru arooru, haray no falta galle ɗen. Leyɗe sariya, yaha wullitoo ka laamu. Jooni non, si tawii o yoɓi, a okkii mo lewru wooturu, a yetto mo, haray nduu lewru suumayee ɗoo mi okkii ma, nduu ɗoo pet woni ko mi okku ma, ammaa luttuɗi ɗin haray no faalaa kadi njoddi an ndin. Haray kadi yoɓugol ngol, wano ka wonɗen ga, ko yaa yoɓu si waaloɗaa. Ko tuma yoɓuɗaa haa gasiɗaa, après non si consomma. Haray on sariya ɗon himo haani hewtugol ka meɗen, kala naatayɗo naata e hoore ɗun ɗon, on ɗon haray fii jooni on tigi anniyike ɗun okkugol ɓen ɗon fof, wata firtir fii ɗun. Goɗɗo accirtaa ko moƴƴi kon sabu bonɗo gooto, o waɗirtaa kadi ko moƴƴi kon sabu bonɗo, o ronkirtaa waɗugol ko moƴƴi kon kadi sabu aaden bonɗo gooto. Haray yo okku ɓe fof maɓɓe, o yeetoo ɓe kadi ko lewru suumayee ndun, si ɓe yoɓoyaari ɗun ɗaa, himo waawi ɓe yaltinde, hara o mari sariya muuɗum, ɓaawo o jonnude ɓe préavis, maa o wullitoo ka laamu, wallahu a'lam. Haray non ɗon on tigi no waawi ƴettude accugol haa ɓe yoɓa, ƴettoya mbuɗɗin okka ɓe? Ɗon piiji ɗin, innamal a'malu ko binniyaat. Naam. Wano jooni on tigi no waawi ɓe okkude ka sabbordu suumayee, ɓe jonna ɓe ɗin, ina jooni mi okkii on nduu ɗoo, fii ko ɓe yoɓoya ka suumayee. Maa ɗun si ɓe yoɓii sabbordu suumayee ndun haa gasi, inna bon suumayee on ɗoo, hay so yoɓaari mo, ɗin no waɗeedi sunna kadi mooɗon, hino sella. Sa accu haa ɓe jonnu ma, jonnitoɗaa ɓe, si a innu ɓe kadi wata ɓe yoɓu, fow e muuɗum, si wonii anniye on ko fii suumayee on, haray baraaji ɗin timmi, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. On jaaraama, yo Allah yoɓ. Yo Allah ɗuɗɗin sifa mooɗon, inchallah, ittanay ɓe julɓe ɓen annde. Allahumma amin. Naam. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ɗo 176. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Sa ene jenti. Assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, haray men nanii ɗo yewtere nde labbaama moƴƴano, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amiina, en fof meɗen, inchallah. E aray, Oustaz en, miɗo mari ɗon ko mi lanndotoo on, ko wasiyatoɗon jamaa on nii wano no nde nawnaare ardi ɗo. Naam. Si tawii hara goɗɗo no faalaa wallitaade, hara ko ɓay suumayee on no arde, kono on tigi ndaara situation makko on, ɓay mo ko suudu. Naam. Yo, haray onon ko honɗum yo marɗon ko wasiyatoɗon on ɗon? Ko faalaa wallitaade. Ii, ko suumayee, kono o ndaara situation ɓay haray nii on tigi no ko suudu, donc annda haa honde tuma nawnaare nden iwata. Haray ko honɗum woni o wasiyee ɗon on tigi? Haray on tigi yo, si no jogitii yo waɗu fawo e Allah ka, haray on tigi ko jogitii ko yo jogito. Ko fewndo non haanaa waɗeede, fewndo ka satti ɗoo. Ɓe inni wo ko yaa anndito Allah ka newii ɗon, o annditoya ma ka satti ɗon. Nii gooto e meɗen anndaa ko hombo nde nanngata, ko hombo nde accata, ko hombo nde accata. Ko haanuɗen waɗde ko fewndo ka satti ɗo, jamaa on fewndo ko ɗon ɗo ɓuri e besoin-naade fewndo ɗo. No woodi woɓɓe fewndo hara ñaametee ɗo ko ne neeɓi o, ko ne neeɓi dérangetaa ɓe. Kono woɓɓe ɗo si woni ñallal gootal Lagine, yahaaka Madiina, grève-ama balɗe 2, maa no inniraa fewndo nii wata yalte, nii haray ɓe gayniino ɓittaade. Naa innugol dey ko ɓe mari kon lanniino, alaa no woni. Woɓɓe ko si yalti yeeyii gato, maa yeeyoyii bantu, maa waɗoyii siiraasi, maa yehii Madiina taƴii tokki, si hewta ɓeynguure muuɗum woni ko saggina. No woodi woɓɓe goo on ton ko so tawi marché o udditii, ɓe yehi ɓe yeeyi ton tamaate e basalle e jakatu, haa ka fana, fana heewi kon ko marché ɗon ɓe ara ɓe defa ɗon hannde kadi. Ko fewndo ɗo ɓe hatonjinaa e walleede, hay si tawii non ɗuuɗaa, kono yo on tigi waɗan ɓe fewndo ɗo, Alla waɗa e barke ko on tigi waɗi ko. Haw, on jaaraama, albarka, bo yo Alla yoɓu ngo ɓuri moƴƴude. Allahumma amiina ya rabbal aalamiin. Assalamu aleykum. Naam. Aleykum salam. Haajo ɗo mi udditan ɗo woɓɓe no acci ɗo lanndal, ɓe maaki wondema haray ko honɗum wasiyotoɗon wona julɓe fewndo ko fewndi ɗo ni, wona ko ɓe innata ko poisson de avril, wona 1er avril ɗon, annde ara ɓe nodday goɗɗo ni, ɓe ɗayna mo, wona no nde nawnaare yaltiri ni, goɗɗo julɗo nodda julɗo ɗimmoojo mum, inna, "A, mi sikki nawnaare nde nanngi kaari, ɗum ɗon noon taƴina ma reedu, haa ɗumannoɗaa seeɗa." Après o noddite o inna, "A, ko poisson de avril." Wo haray kadi o yi julɓe buy no waɗa suga ɗin piiji. Wo kon ɗum ɗon ñaawore ɗum ka Islam? Subhanallah. Ñaawore ɗum ɗon ka l'Islam, wallahu alam, o winndande fenaande timmunde. Dalil meɗen e mum, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Wa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, wa hatta yatajannaba al-kadhiba fi mizahihi." Wo gooto e mon gomɗinta gomɗinal sellu haa o yiɗana musiɗɗo makko kon ko yiɗana hoore makko. Wo haa kadi tuma nde o woɗɗitii fenaande, wo hay ka campi makko. Fenugol ngol ka campi on tigi winndante fenaande. Dalil ɗiɗaɓo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñande goo hiɓe jooɗodii e goɗɗo. Junngo makko ngon, o inni paykun kun arii. O inni arii, paykun kun ari tun, o nanngi mo, tawi mo tami junngo ngon. Onsay non Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, inni a jonnay mo goɗɗum? Onsay inni hii. Onsay Nelaaɗo maaki, mi woondirii on nelɗo lan sabu goonga. Si a jonnaano mo goɗɗum, harayno a winndanaama fenaande, parce que haray a ɗaynu mo. On poisson d'avril sellantaa en enen julɓe ɓen fow, ko winndanteɗaa haray ko fenaande. Ko en woɗɗito few, ɗon woni go'o. Ɗiɗaɓun ɗun kadi, naadugol welo welo e ɓernde julɗo musiɗɗo ma, ɗun ko baraaji. Honno non naadirta toon sunaare ko taƴinta mo, ko maƴƴinta mo reedu? Ɗun non haray sellataa ka diina meɗen, sellataa, sellataa. O anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe heewno campugol. Ñande goo ɓe inni no yummiraawo, ɓe inni yummiraawo naatataa aljanna. Yummiraawo naatoyi ka suudu mum, fesi, fesi, fesi ton haa ɓay Nelaaɗo hattike mo, sahaabaaɓe ɓen non, Nelaaɗo lanndii mo, lanndii sahaabaaɓe ɓen fii makko. Sahaabaaɓe ɓen inni, "Nelaaɗo ayniino yummiraawo naatataa aljanna, yummiraawo on himo maapi, himo ka suudu makko." Nelaaɗo maaki, "Noddanoyee lan mo." Ɓe noddi mo. Ɓe inni, "Ko min yummiraawo naatoyta aljanna?" Bi maana goɗɗo naatataa aljanna hara ko yummiraawo, so o naatay ton haray ko jiwo. Ɗun non holli Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe waɗayno samakala, kono ka samakala maɓɓe kadi haray pellet ko ɓe yewta kon fow ko goonga. Haray on poisson d'avril ko fewndii fewndo ɗoo kon, sellantaa en enen julɓe ɓen few, o tewike pas waɗii ɗun, haray o kontaama ko o fenuɗo, wallahu a'lam. Naam, on jaaraama, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Aray lan udditande ɓe hikkiiɓe ɗo, inchallah. Ɓe maaketeeɓe ɗo, Boubacar Dara Diallo. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Nana toon? Jam tan, alhamdulillah. Sa no jenti on ɗo. Ustaz, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nana toon? Alhamdulillah, yedde Allah. On no min na lanndani ma, min ko weetanagol on. Naam. Yewtoonde ɗum. Min na lanndani ma, ko weetanagol on. Ah, machallah. Yo Allah ɓeydan on ganndal ngal. Amiina, e fof meɗen, inchallah. Yewtoonde no laɓa moƴƴa non. Meɗen weltani on moƴƴa non. Yo Allah weltano en e fof meɗen, inchallah, waɗa fi Allah. O dika no weltani laawol kisal moƴƴa non, no iwde nafoore mum moƴƴa. Ko yewtooji karamokooɓe ɓen. Yo Allah luɓon on fof mon. Amiin, amiin. An kadi Allah yoɓ moƴƴude e joddi, inchallah, e fof meɗen. Assalamu aleykum. Amiin. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ah, yaafee de, hari ligne an on ɗumannike, Oustaz. Naam. Ɓee ɗoo ɓe gayni? Ɓee ɗoo men gayni. Ɓee ɗoo ari ko weltanagol laawol. Ah, ok. Hari alaa, min hari alaa nande. Jooni nan udditande sikkiiɓe. Naam, ɓee maaketeeɓe ɗoo Binta. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajja, nala toon, hiɗon e jam? Alhamdulillahi, ko adii kon tawa hara miɗen weltano Allah, men jarna on onon kadi batte golleeji mon ɗi, yo Allah waɗan on joddi aljanna. Amiin, e fof meɗen, yo Allah yonde on, o mallay. Amiin ya Allah. Haray lanndal an ngal ko piihun jilɓu kullan seeɗa. Ko yowondiri non e fii yeeyugol, haray non ngeengu ngun o tigi si yeeyi ko yeeyata kon, si tawii soodoowo on soodii nde wootere, o yoɓi fow lewru ndun, haray prix on no seedi e si o tigi yoɓirii lewru lewru e nder lebbi nay. Si ko e nder lebbi nay o tigi yoɓi, haray ɗon no ɓuri sattugol seeɗa, wano mbuuɗi amen ɗi nga, wano 6, wano innen 6 euro ma 6 pounds woni différence on, e si tawi o tigi yoɓi coggu ko yeeyetee kon fow nde wootere. Ko fii on différence ɗon non woni ko jilɓini lan seeɗa, si tawi hara woni no woodi ko humpiti ɗon fii ɗum ɗon. Ko ɓuri e moƴƴugol kon, ko ɓuri e labeede kon, ka hoynangol on tigi, so yii goɗɗo o ñawlike, ko ɓay haray o jogaaki feere. O ñawlike, ko ɓay o mara feere, ko ɓuri kon haani goɗɗo ñawlanto. Jooni non wonaa yo o ñawlu, o sattinane e hoore muuɗum. No woodi karamokooɓe seeɗa innuɓe ella alaa e muuɗum. Si tawi ɗon ɓay haray ɓe inni, haray a hoynanii mo kanko kadi. Ko ko waataano heɓude, muññaniɗaa mo, hara o heɓi hoy yo yoɓu feere. Woɓɓe no jaɓi. Kono woɓɓe non haray ɓe jaɓaa few. Ko o ñawlii ɗoo kon, ko yeeyetee ɗon kon, so a ñawlii mo haray ko yo yoɓitoy ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon ɓuri e laaɓude, ko ɗum ɗon ɓuri e sellude. Wallahu a'lam. Awa, on jaaraama, albarka. Awa, inchallah. E ɓe maketeeɓe ɗo, Diallo Mamadou. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, haray on jaaraama batte yewtere nde, yo Allah waɗu joddi aljanna. On acci hakke ko goreejo an ɗo e anno, e nuli lan ɗo e lanndal wo ko goɗɗo kan kadi e nuli mo, ko o inni mo dooli jiwo yani e makko, par exemple, waɗi mo zina, haray si on tigi artoyi tuubugol, so torike yo Allah, yo Allah accan mo, haray no haani ka o yiltitoo kadi o toro jiwo on, yo jiwo on tigi accan mo ka, so torike Allah, yo Allah accan mo, haray lanni hannde. Non lanndal ngal, so on faami. Ko adorta taw ko piiji ɗiɗi woni ɗon. Si o doolu mo? Na, ma mi lannditino mo. E min ni si jiwo on hari si mo jaɓi masko on, après on ni non, e ko doolu mo hari jiwo on wonaa d'accord tigi min, ok. Voilà, si tawi o doolu mo, hara himo jogi droit mo haqqe e moolanaaɗo. Si tawi, masalan, jooni o bonni wudere futu makko ko wiyetee kon, hara himo droit mo dédommage-ude taw, dédommagement intérêt, parce que o bonni bikaara makko on, ɗum ɗon ko feere jum hagata. O toro mo yaafuye, ɗum ɗon kadi haa gasa woni ɗiɗi. So o toro noon Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on yaafo mo noon hannde kadi. Ɗon si tawi haray ko leydi sariya, haray ko duwaaɗo focceede, duwee kadi waɗee amande kadi watte e hoore muuɗum kadi ɗon kadi, ko jiwon duwaa henndeede kon, suka on o ne'e, o foccee kadi 100 kadi. Naam, e si jiwon ɗon inni noon haray yaafantaako mo ɗum ɗon, haray ɗon kadi ko on. Gogo on taw ko yo jonne dédommagement makko on taw. Parce que ko bonnani jiwo on kon naa ko wattoto haray hannde kadi aduna. O itti teddungal e makko, hannde kadi oo ɗoo kadi teddungal iwngal ɗon kon, ko yo dédommagement ɗum ɗon taw. Ɗum ɗon feƴƴi noon hannde kadi sariya o rewne e hoore makko, so tawi haray kadi ko leydi julɓe, ɗum ɗon marta kadi e hoore makko haa gasa. Si ɗum ɗo noon feƴƴi hannde kadi noon, o tuuba o rutto ka Allah subhanahu wa ta'ala. Jiwo on noon, si tawi ko ñaawoowo julɗo, o ñaawa noon hannde kadi ko honɗum e honɗum jiwo on haani henndagol hannde kadi. E o waɗi ɗon ko tawata ko ngurndan jiwo on fof woni ko o bonni hannde kadi. Ko huunde hulɓiniinde noon. Naam. Mi anndaa si faamike seeɗa. Ii, faaminike, faaminike. Haray on jaaraama buy, e yo Allah waɗu joddi aljanna. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. E naam, Moussa, ɗo mi udditan kadi ɓe ɗo, haray woɓɓe kadi no lanndii ɗo, wo haray ko paykum maɓɓe waɗi accident ka meɗen, e haray noon accident ko waɗi kon haray, e sikki ɓe yimɓe tato wo maayno e accident o. Jooni noon ɓe nannguno kun ɓe soki, paykun kun wo kono kun accitaama, kun hettike. E jooni noon kun wo kun kadi o waɗude. Si tawi ko accident ɗon jooni, hara naa tewiiɗo, hara naa eɓɓanɗo few, hara ko accident ko arata kon, ko foddori e Allah, haray hannde kadi ko diya woni ko o jonnata yimɓe mayɓe ɓen hannde kadi. Ko wiyetee kon diya, Ka meɗen mi anndaa haray ko laamu ngun ko jelu woni ko ɓe happi, ko ɗin ɗon woni ko ɓe ƴettata, o jonnoya yimɓe wara ɓen tato. Si diya on ɗon feƴƴi hannde kan non, o hoora, o rutto ka Allah subhanahu wa ta'ala. Hoorugol ngol ɗon ko lebbi ɗiɗi jokkondirɗi, ɓay mi yeggitaari gooto kala e maɓɓe. Ko ɗon ko hara so heɓaali diya on, o hoora kaa ko yo? Ko diya on, ko fii yimɓe waranaaɓe ɓen hannde kadi. Hoorugol ngol ko hakkunde makko kanko e Allah on. Ɗi ɗiɗi non o waɗay ɗi. Naam. Diya, hoorugol ngol ko tuubuubuyee on, ko ɗum non Allah inni mo warii julɗo, hara naa o tewiiɗo, haray ko yo rinɗin daande. So alaa ɗum ɗon, haray hannde kadi ko yo hooru lebbi ɗiɗi, yo toro Allah, o bonnii wonkii ki Allah subhanahu wa ta'ala on woni ko moƴƴini tagi. E hoore non ko innata yo Allah accan mo kon, Allah no inni mo yo waɗu ɗum non taw lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Yimɓe waranaaɓe ɓen kadi, ɓen non kadi fii innugol ɓe yaafike, ɓe muññike, yo fittu gonɗi maɓɓe ɗin. No gasa ɓen waraaɓe ɗon, ko ɓen non wonnoo ko addaynoo dépense kon, ƴetta diya kadi jonna ɓen non hannde kadi e hoore ko yaafondire e hoore muuɗum. Diya on waɗete, lebbi ɗin ɗi hoorete. Ɓay haray so o maraa daande rinɗinteende. Jooni non so hooray ɗin ɗon lebbi ɗiɗi mo bee, ɓe faatiiɓe ɓe mo bee haray ko ɓe tato, ko lebbi jeego o hoorta. Ko honno hoorirta non ɗin ɗon? Ko lebbi ɗiɗi jokkondirɗi, hannde kadi fii gooto on gasi, o wattoya lebbi ɗiɗi kadi jokkondirɗi, fii gooto on gasi, o wattoya lebbi ɗiɗi jokkondirɗi, fii gooto on gasi. Ok. Ɗon laaɓi. Ko non ɓuri jiccugol e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Anaa innugol jooni ɓay ko nokku ngootum ɓe maayi, o hoora e lebbi ɗiɗi fii ɓe ɗiɗo non. Laa, ko yeru mayɓe ɓen, aaden ɓe e aaden mum. Fii honno o waawata innugol diya on, so o ittii mo, o jonna e aaden gooto, yo ɓe fof ɓe senndu hannde kadi. Ɗoo ko so tawii hara o tewaaki, ko nii diya on waɗirtee, o tuuboo nii, o toroo Allah, yo Allah yaafo mo, ɓay haray hinaa tewiiɗo. Si tawii ko tewiiɗo kan, hiɗen anndi ko honɗum woni njoɓdi makko. Yo Allah dandu en taweede Allah hara ɗe yaade e wonki. Naam. Barka ɓe. Ɓe maaketeeɓe ɗo, Abdullahi Diallo. Assalamu aleykum. Maaketeeɓe Abdullahi Diallo. Assalamu aleykum. Ano gasa ɓe ɗon wedditi. Aɗon waawi wattude *6 on, inchallah. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 140. Assalamu aleykum. Waaleykum salam, jaaraama de. On jaaraama, na alaa toon? Hay no jento, ko fay sokkude seeɗa, no waawi sokkudaade seeɗa. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A wara mi welto yewte, Allah mari ɗo lande ɗiɗi, so tawi on newni. Oh, naam. O landal ngal ko goreejo yawno Guinée. O ñawli lan mbuuɗi, mi jonniri mo ton franc Guinée. Jooni noon o arti o tawti lan nga. Haa jooni no yani mbuuɗi, o landi so mi waawi lan jooni ɗen évaluer franc Guinée on, anno o jontami ɗe ga, so no waawi neworaade noon, ɓay haa jooni ko ga yaniri e muuɗum. Si tawi on haldi, on fotti, on yarlondiri, haray hino sella. Naam, naam, naam. An jooma mbuuɗi ñawlunoo ɗon, e kanko ñawlaa ɗon. Inna jooni évaluer ko fewndi fewndo ɗo wo 500 ɗum ɗon. Si tawi hino ɓurti, ko duwanoɗaa lan, maa ɗum si tawi hino ɓurti, ko mi duwano ma, haray en yaafondiri, haray hannde kadi waawi sellugol. D'accord, d'accord, d'accord. Wallahu a'lam. Gasi, ɗon faami ko. Jooni mi accu ko gootal ngal, jooni ɗo hawri, on jaaraama, mi weltike. Awa, inchallah, barakallah. Naam, ɓe maakateeɓe Abdoulaye Diallo. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On jaaraama toon. Alaa toon, Oustaz no jenti on ɗo. Alhamdulillah. Oustaz en, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kono alaa toon, hiɗon e jam? Alhamdulillah, yedde Allah, onon de? Alhamdulillah, yettoore Allah. Aray min ɗo ko weltanagol on tun, e landagol on numéro mum on si tawi no newi. Kasi ella alaa, inchallah. Aray ɗo waawi nodde ɓe kala on kisal ɗon, ɓe jonna on numéro, inchallah. Ah, ok, si Allahu lam en jaɓi. Aray on jaaraama, yo Allah hokku on baraaji ɗin. Awa, inchallah. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo Bari mo Bari. Assalamu aleykum. Ɓe winnduɓe Bari mo Bari. Assalamu aleykum. Ko nande onon maaketeeɓe Bari mo Bari ɓen. Ɓe ɗo kadi no wedditi. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo Alpha Ahmadou. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Nala toon? Jam tan, alhamdulillah. Sayni kinti on ɗo. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayo, ɓanndu no hayfi? Wallahi, alhamdulillah, yedde Allah. Onon toon oɗon hisi? Ah, alhamdulillah. Haray min lanndal an ngal ko yowondiri e fii salmingol sonnaaɓe, min e goreejo am, miɗo yeddondiri, min mi inni, si tawi woni ko mo duwaɗa jombude, haray a waawataa mo salminde. Kanko o wi'i haray hiɗa waawi mo salminde, ko mo tawata a gasta jombude o woni, a waawataa salminde. Min ni jooni haray mi hewti, yo mi habbo haa mi lanndo lanndal ngal, on tuma min faltondira. Haray ko ɗo lanndal an ngal, si faaminike. Ko on tigi haani salmingol kon ka diina, wallahu aalam, ko kala sonnaajo tawayɗo dewgal waawataa gasugol hakkundeeji mooɗon. Ko satti o, ko satti hara waawataa mo jombude, no sellana ma ka salmina on ɗon. Naam, naam. Yumma ma, banndiraawo ma, ɓiɗɗo ma debbo, yaaye ma, miñan neene ma, yumma ɓeyngu ma, ɓee ɗon fow haray a salminay ɓe fii honɗun dewgal gasataa hakkundeeji mooɗon no alhaali on ardiri woo. Amma si tawii tun hino gasa ka jommbaa mo, haray sellataa ka salmondira. Naam. O jooni kala mo tawata hiɗa gasa jombude, haray dagataako ka salminaa mo. Kala mo tawata waawataa mo jombude, haray no dagii ka salminaa mo. Naam, ko non tigi, wallahu aalam. Naam. Haray ɗo mi uditan woɓɓe kadi ɗo, haray woɓɓe no acci nelal ɗo, ɓee ɗo ɓe maaki wondema haray ɓe juulay ɓaawo moodi maɓɓe souvent, si woni kaka alansara ma ɗum kaka julɗe suuɗeteeɗe de, kene wo moodi maɓɓe juutinay, kene raɓɓinɗina. Si kamɓe nun ɓaawo, hara ɓe juulde ɓaawo, si ɓe janngi Fatiha, kene ɓe ƴetta suratol juutungol fii yo to taw ɓe gayna hara moodi maɓɓe siwa. Kene noon si ɓe ƴetti wo suratu juutungol, wo moodi maɓɓe ado gaynde hara ɓe gaynaali suratol ngol. Jooni si ɓe immitike darnde ɗiɗaɓere nden, kamɓe ɓe tokkito e ngol ɗon suratuwol. Kene kadi ɓe lanna hara moodi maɓɓe kadi lannaali. Wo jooni si tawi ɓe waawi ƴettude suratuwol goo, wo kadi kene si ɓe ƴetti kadi suratuwol daɓɓol, moodi maɓɓe juutina julde nden, wo si tawi ɓe waawi ƴettoyde suratuwol ɗiɗaɓol kadi. Min dasi faami. Wallahu alam. Faaminike. Goɗɗo si tawi himo juulude, si mo faala o ƴetta e masalan o fuɗɗo sabbihi suma, hara ko waktu woni e juulude, o gayna sabbihi suma, o watta ɗon hal ataaka hadiisul gaashiya. So o gayni ngol imaamu turaaki, so o faala o watta e ɗon wal fajri wa layaalin. So o gayni imaamu turaaki, o watta ɗon laa uqsimu bi haadal baladi. So o gaynoyi ɗon, o watta ɗon wa shamsi, haa ka imaamu turii o. So o immoyike darnde ɗiɗaɓere nden kadi, himo anndi oya ko juutinayɗo, yo continue to faala shamsi ɗon kadi o tippora. O jannga nde, so o gayni ngol la, imaamu turaaki mo waawi naatanoyde e suuratol goo, bonnataa hay e huunde. Naam. Wallahu alam. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Adama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi, Hajja. Na alaa toon? Jam tan, alhamdulillahi. Usayno jenti. Assalamu aleykum, Ustaz Abdallah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara men nani yewtere nden de albarka. Moodi Allah waɗa on jodde aljanna firdaws ala. Amina e fof meɗen, yo Allah nafire. Allahumma amina. E Ustaz, mi landal angal ko fii o etugol muudo on. Naam. Jooni si woni e ɓay tan on no fewndori ɗo ni, sayi Allah, si Allah o wallu en ɗo e ɗum, suuma daraade hara ɗum ɓuytani en, hara juulirdaaji ɗin fuɗɗitike. Donc, si tawi noon hara ɗum no continuer noon, est-ce que haray jama o wano jooni onon iwruɓe e nokku ngootu ɗon ɗo waawi hawtudude wano muudo on naɓa ka meɗen e sooda wano maaro ni sennditana toon jama on ka haray ko no ɗum wata gasirde? Ɓay haray ga si juulirdeeji ɗi wano continuer ali haray ka ran otiri heɓirta mo wata jonnude. Wano menen kam e wontiri. Si tawi ko leydi on to wonno? Ko Alman ɗo, moggo mon ɗo. Yo Allah newnu ɗo e ɗum hara udditi, si udditaari ɗaɓɓe mbuuɗi ɗin ɗo. Naam. Ƴette mbuuɗi ɗo ko annduɗo on itteno ga muudo kon fop, naɓondi hay na Conakry, naɓondi ga Fawa, ɓe soodoya maaro haa moƴƴa ado julde nden, ɓe sennditana toon miskinɓe ɓen hara ɓe, ko ɓe ñaama ñande julde hara, inchallah. Balɗe ɗiɗi no sella, ma balɗe tato ado iidir nden hino sella. Naam. Inchallah, e nawre ka meɗen. Ɗo waawi ɗo wattude gootal, Oustaz, ko yowondiri e o jakka. Naam. E no gasa haray ko goɗɗo wata ittude jakka jonnanene gooto muɗum? Si tawi hara hina an fawtimo, woni a jonnata zakka mo fawtila. Kono si tawi hina an fawtimo, ɗo sella ka jonnamo. Nene gooto ma on ɗon, si tawi hina an fawtimo, ñaamete makko, e njaram makko, e luusugal makko, e ñawndagal makko, ɗo sella ka ƴetta jonnamo, e laawi muɗum. Si tawi noon hara ko an fawtimo, kala ko yani ko e an, haray ko a jonne goɗɗo ko ɗum ɓuri. On noon haray jonnugol ɓadiiɓe ɓen kadi ɓuri wonde baraaje ɗi jonnoyo ka woɗɗi toon. Exemple jooni ko woni ko fawtagol mo ko so tawi hara o mapori ni wano goɗɗum. Ko mo wondi e famille makko, ɗa wondi e famille makko. Kono wonde so o heɓi ni besoin, mo waawi ma noddude naya wallito mo ɗum si ɗa mari. Sa mara kadi haray wata ɗum annade hakkunde moɗon. Donc haray mo occupé e bienji makko ɗan kadi occupé e bien mo ɓe mon no jokki laawol mum. Ko so tawi to no mapori goɗɗum o lando ma sa yiɗa mari wallitoɗa mo. Sina ɗum haray ko kanko occupé e dépense makko ɗi. On noon ɗa waawi mo jonnude. Ok. Ah, ɗon faami ko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Haray mi weltike mo. Alaikum salam tala. Barakallah. Allahu a'lam. Naam. Naam, Faye, ɗo e mi udditan ɓe ɗo kadi haray, ɓe fayɓe mum jattano ga haray hiɓe tori on du'a kadi, ɓe maaki haray, ɓe tori kadi julɓe heɗitiiɓe ɓen fof, ɓe ngannda ko du'a hombo woni ko jaaboto. Haray ɓe tori on kadi du'a ka émission ji moɗon kadi nde anndutuɗon ɓe wo, sabu no haray haani pay koy ko hettaake taho, haray nayo yimɓe ɓe to ɓe yandi ka du'aaji. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, solnannooɗo annabi Muusa on, danndunooɗo mo ka nder bebe hum, ko bugaa ka nder ndiyam, yo Allah jontu ɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ya rabbal alamin, dannda kadi kala ɓiɓɓe julɓe ɓen jogori sifa nde jogande ɗon, ya rabbal alamin. Naam, ɓe maketeɓe ɗo Ousmane, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jarama Oustaz. Wa aleykum salam tullah, nana toon hiɗon e jam? Alhamdulillah, batte yewtere nde, yo Allah mo weltano, yurmin en. Amin, amin, e fof meɗen. Gasi. Joni hara mi landal ngal ko yowndiri, miɗa yiya ɗo wono hadis ji wuyi, tawata fayda hara ko fii hunde wotere tan ɗon yewde fii mum. Wano no ko wooɓe wiya, ɓurɗo moƴƴude yimɓe fop ko moƴƴiɗo e ɓeygure makko ɗen. Nokku goo ɓe wiya ɓurɗo moƴƴude on ko jannguɗo Alqur'aana, janni, sakiti. Nokku goo kadi ɓe adda sugo on ɗon, mi hara ko riwaya goo. Joni mi faala nokku ɗi no fof si awtindirama ko on wara e ɓuri moƴƴugol, par ce que ɗon are na mari muskila ɗon seeɗa. Nde wonno no fof fayda ko gootum ndu woni haalde fii mum. O anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wallahu alam, hiɓe jaaborayno landal hasba neɗɗo landiiɗo on. Selon neɗɗo landiiɗo on, wonde ko ɗon ɓe jaaborayno. Goɗɗum hiɓe jaaborayno selon tan fewndiiɗo on. Goɗɗum ɓe jaabora neɗɗo on selon leydi ka o iwri toon. Enen ɗo jooni, so en ƴetti jooni wano ka meɗen Lagine, so en lanndaama ko hombo ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen ton, enen ko haanude wi'ude ko ɓurɗo moƴƴaade e yimɓe ɓen, wo hoynande yimɓe ɓen. Par ce que ko ɗum ɓurɗen hatonjinde. So en lanndaama jooni wano a Saudi to, ko hombo ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fof ton, feere nden hino woori, ton ko ɓurɗo janngude Alqur'aana janni goɗɗo wo. Haray ko noon domaine ji ɗi woni ko ɗi sertiri fof. Ko catégorie ji, catégorie ji, catégorie ji woniri. Yo noon lande goo hino ton, jaabaaji maɓɓe ɗin hara ko landal gootal, kono jaaba wongol serta. Hara ɓe yimɓe ɗo ko ni marsiranta ɓe, hara ɓe yimɓe ɓe ko ni woni ko marsiranta ɓe. Mi jonna misal jooni, wano no woodi fatwaaji lande jaabeteeɗe hara ɗe marsa e Makka, e Madina to Saudi, kono hara ɗe waata marsude ka meɗen Fulawa to. Ma ɗum Lagine ka meɗen en général. On ɗum watta ɗon ko alhaali on no wuurira noon. Masalan, jooni ka meɗen Konakiri, so en inni ɗo jooni rewɓe ɓen e worɓe ɓen nayo ɓe ƴawa e otowal gootal. Mi sikki tun haray sonja waɗi hannde kadi. Fii honɗum feere nden alaa, jama o hino tampi. Hay gootum kun ka kafetee ɗon ko kar han heɓorta, wonaa noon fete so en inni ko ɓe senndindire. Amma no wano a Saudi ka yaaji ton, jama o fof hino jogii feere. Ɗon hino waawa senndindirgo inna ka fataake nokku gootum. Ko sifa wano a ɗinno noon ardata ɓe inna o nokku ɗo ko oɗo ɓuri moƴƴude, ɗo ko oɗo ɓuri moƴƴude, ɗo oɗo ɓuri moƴƴude. Ko alhaaliiji no ɗi ardiri noon, ko noon ɓe woni e jaaboraade. Mi anndaa si faamike seeɗa lanndiiɓe. Mi faaminike. Ray on jaaraama, voilà, Allah weltano. Amiin, amiin, inchallah, fof meɗen. Naam. Haray lan udditande ɓe maaketeeɓe ɗo Fattuli. Assalamu aleykum. Ɓe maaketeeɓe Battuli. Assalamu aleykum. Gasa ɓe ɗo kan no wedditi. Haray en torike julɓe ɓe wonugol ka takko téléphone mum, inchallah. Haray ɓe maaketeeɓe ɗo Mariam. Assalamu aleykum. Maaketeeɓe Mariama ɓen, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, ko min. Eyi, Usayni Jenti on ɗon. Assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, haray ko weltanagol on, yo Allah waɗ joddi aljanna, waaju on. Amin, amin, miɗo mari ɗon landal ko mi ɓeyta ɗon. Ko goɗɗo no takko an ɗo, landi lan ɗo, wo mi landano mo fii ka julde ɗa nanen wo o nani ɗon maaka ɓay si tawi goɗɗo no almima o juutini jangin on an a gaynaali. Ko faala landaade kon wo si tawi woni hara suka makko no julna mo ɗo, wo si tawi hawri mo yaawi juulugol ha jullugol ngol, si tawi hawri o fuɗɗike janngude suuratol ɗimmol ngol, o gayni Faatiha, o watti simoore suuratol ɗimmol ngol, honno an a ƴetti Faatiha on an ɓaawo jon, o gayna non, hara an a gaynaali Faatiha, est-ce que a taƴe Faatiha on jokkaama? Si tawi imaamu on o gayni Faatiha, tun o ƴetti simoore, an ɓaawo ɓaawoojo on, a fuɗɗike janngude Faatiha, a yehi haa e hakkunde tun imaamu on yehi ka koppi, a ndaari a tawi a waawataa timminoyde Faatiha on, hara o ɓandike ka koppi, haray ko yo a jokku imaamu. Haray ko imaamu on janngi kon waawiima yonugol. Kono non imaamuujo kadi ko yaawi fii wo, ko yaawi fii, wota o gaynu Faatiha, o watta simoore o gayna nden ɗon, hara ɓaawo ɓaawo gaynaali Faatiha, haray ɗon yaawi. Naam, ok. Haray yaawi seeɗa. Kono non si tawi ɗon o ari gaynugol, gayni Faatiha tun o ƴetti wal asri, wal asri innal insana la fi khusrin. Nde mo gaynagol ɗo hara ka gaynaali Faatiha, haray ko yo a jokku imaamu o yahon ka koppi. Nelaaɗo maaki, "Innama ju'ila al imamu li yu'tamma bihi." Imaamu ko waɗiraa ko fii yo ñentine. Ɗon hay sa janngaali Faatiha on, ko imaamu on janngi Faatiha, kon ɗum ɗo yonani ɓaawo ɓaawo en. Wallahu a'lam. On jaaraama, moodi. Allah waɗ joddi aljanna, barka. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 654. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama dey. Nala toon, Ustaz ne jenti on ɗo. Ok, assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi lande. Ok, ko ɗimmoojo an ɗo woni ɗo, landi lan honno inni mi landano mo ɗo question. Question on, ko ka yewtunoɗo, ka addinoɗo yewde ɗa fii programme ka accident. Si goɗɗo hawri e yimɓe hara ko accident, yimɓe maayiriimo, par exemple. Oɗo noon landi lan wo, si tawi, par exemple, ka fewndo tawi ko yaagal makko, o wondi e jiwo, ɓe bonidi haa ɓe reedu ari hakkunde maɓɓe ɗon, e ka bonki ɗon, ka programme bonki ɗon. Donc, jiwon no waɗi insisti wondema yo ɓe bonnu reedu non. O ƴetta honno mbuuɗi, o dépensa ɗon, ɓe abota, ɓe bonna reedu non. So, ɗon haray non kon woni ñaawore nden ɗon kanko, kan kadi haray ko programme fii hoorugol ɗa ɓa haray ɗon mi faala anndude honno ñaawore nden ɗon. Haray non ɓe ninsii ɓe fow, ɓe ninsii ka ɗum ɓe ninsii tigi tigi on. Ɓe faala honno ɓe ruttorta ka Allah, ɓe manno. Ɗon moƴƴa. Wallahu alam, ko adii kon tawɗen toro Allah, yo Allah yaafo en fow meɗen. Haray ɓe waɗi bakkaatu moolanaaɗo. Jeeno ngon ko bakkaatu hulɓiniiɗo taw, ɗum non ko bakkaatu feere. Ɗiɗaɓun ɗum kadi yiltagol kadi bonna reedu non kadi, ɗum kadi ko bakkaatu feere kadi. Woni bakkaatu e hoore bakkaatu, bone e hoore bokote. Kono hay huunde alaa ko feƴƴa tuubaneede. Ɓen non haray naynugol ko paykuyyaagal. Goɗɗo anndi yottagol e sonnaajo, ɓe yottike haa ɓe heɓi reedu. Ɓaawo ɓe heɓugol reedu ɗum kadi, ɓe fof ɓe heɓi hakkille, ɓe yaw ɓe bonnoya. Ɗon haray feƴƴi paykuyyaagal hannde kadi. Ɓen non ɓe woni mokobaaɓe hannde kadi, hellifaaɓe. On waɗi ɓe non hannde kadi, si ɓe tuubi, ko ɓe tuubu, ɓe rutto, ɓe laɓɓina ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haray daraja maɓɓe on hewta innugol ko daraja ittuɗo wonki haa. e konnguɗi karamokooɓe ɓen, si tawi hara reendu ndu timminoyaari lebbi nayi. Tuma reendu ndu timmini lebbi nayi, haray wonkii kin waɗaama. Ɓen non ko woodani ɓe ko ɓe tuubu, ɓe ruttoo ka Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe toroo Allah yo Allaahu on yaafo ɓe, ɓe hebbina waɗugol ko moƴƴi, ɓe ƴetta décision ferme, ɓe fillotaako sifa ɗum ɗon, fodde ma hiɓe wuuri. Naam, ok. Wallahu. Jooni, ok, on jaaraama ɗon. Miɗo faalaa ɓiƴude ɗo kadi question hun yaawu kun. Jooni, si tawi hara, par exemple, ɗa ñawli goɗɗo, hiɗa ñawli goɗɗo, par exemple, 5000, like 5000 dollars, hein? Donc, hara non ko ɗin ɗon tun marɗa, ɗin ɗon tun marɗa. Donc, est-ce que no ɗumanni ka tawata hara on tigi yoɓay ɗin ɗon? So a yoɓii ɗi, hara heddora hannde kadi fuy. E si tawi a jogoto ɗi ɗon, e yewtaamo haa ñande annduɗaa ɗi ɓeydike, yoɓaa oɗa. Ka haray ko ya ƴettu takkita ɗum ɗa, hara a woni a sécurisaaki hannde kadi. Hara alaa fus, a ƴettii ɗin ɗon a jonnitay mo. Hannde kadi haray ko bajji ɗin ɗon a maray fuu. Ko ɗum ñaawore nde waɗɗon? Yo on tigi jonnu, ƴettu tun pet mum on, ɓa haray no ñawli jonna, heddora non, ɗaɓɓa hannde kadi ka, ko honno woni ñaawore nden non? Ko adii kon, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. So on tigi ñawlike 5000, hino mari 5000, ko ɗum holli hay huunde o maraa. Ɗin ɗon hara hinaa mbuuɗi makko, hinaa kanko jeyi ɗi, o ñawli goɗɗo. Ko honɗum haanani mo? Ko yahugol tawa mo o ñawli on. Inna kaari, haray miɗo ñawli ma 5000. Fewndo nii ko 5000 pet miɗo jogii. Mi faala jooni yaa muññano lan, mi gollitira ndi ɗoo e nder lewru, mi yoɓita ma. Maa ɗum jooni mi faala ƴetta feccere, acci ñawlaa lan kadi feccere nden, mi gollitira ɗii ɗoo e nder lewru, lebbi ɗiɗi maa e nder hitaande, mi jonnita ma feccere luttunde nden. Fii honɗum kan kadi o anndaa alhaali oya on ko honno fewndori, wata o innu tun jooni ɓay ko ɗin ɗon pet o jonnitata oya. O anndaa fewndo oya ñawlaynoo mo 5000 on, on kadi si tawii hino marnoo ɓuri ɗin. O ittaniino mo annde hannde kadi, kan kadi naa yo yeggitu ɗum non. Ko yahu haa o tawa mo, o yeetoo mo ko ɗii ɗoo mi jogii, o laaɓana mo reedu. Yo o toroo mo e hoore ɗum non kadi, mi faala yaa muññano lan kadi, mi gollitira ɗii ɗoo, si tawii tampintaa ma. Maa ɗum ƴettu feccere, mi luttira feccere, mi gollitira ɗin ɗoo, mi yoɓitoya ma ndeya feccere. Ko ɗum non waɗɗii mo waɗugol, hara naa yo gollitir ɗo tun, o addira yo tentinii non, tentinii non, si tawii hara ñalaande, date mo ɓe haldunoo on timmi, naa yo feƴƴin on non, o yahaari ɓe waylondira. O yahaari ɓe qirrondira, o jonnita oya, maa ɓe prolonga. Si tawii goɗɗo o ñawlike goɗɗo, date on hewti, o yahaari o renouveli, o inni yo muññano mo haa yeeso, kala golluɗaa e moƴƴere, haray o heɓay seeɗa, heɓaa seeɗa. Kala kadi yeru ko ñawlinoɗaa mo kon ñande ɓe, o multipliante ɗum ɗon, ko si tawii o ittii sadaka hannde kadi. Haray no hulɓinii moƴƴa moƴƴa, ɗum de yawnegol he mo ñawli on, fii wata feƴƴu hara ɓe qirrondiraali. Si tawii non on tigi hari ko innunoo ko ñande heɓuɗaa o, ɓa hari kan kadi o anndaano situation on hewtiray mo ni, hari ko ɓe waɗaano deadline, ɓe temps spécifique. Si tawii ɓe halduno ko ñande heɓuɗaa o, haray ñande 5000 on timmi o, haray o heɓii ko yo nattu ɗi. So o naɓi ɗi haa o gayna, o ina ko ɗii ɗoo pet non woni ko mi jogii. Kono ɓay a inanno ko ñande mi heɓi o, mi heɓi e hino ko kanji ni. Jooni non mi faala yaa ƴettu feccere, mi luttira feccere, maa ɗum e hino ɗi ɗoo. Ko oya décidé o hannde kay ko ɗum ɓe watta. Ay, ɗon laaɓi. So, salamu aleykum. On jaaraama buy, Allah joddi aljanna, on jaaraama buy. Amin, amin. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo Hajja Bari. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajja, no mawɓe no daɗi toon? Alhamdulillah. Sa no jenti on ɗo. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Yo Allah waɗu men nani jaɓi. E miɗo mari ɗo lanndal. Si gasii lande ɗiɗi, si gasaali kadi awa mi adora taw gootal ngal. Aranal ngal taw ko fii wano sonnaajo, hara kanko e moodi makko ɓe haɓa. Ɓe haɓa ko yaata hitaande, moodi makko no ka men, kanko himo ka leyɗe ga. O heɓa non feere, o namo yawde non Makka. O nodda non moodi makko, kono ɓe nder hawre nden, o haalana moodi makko. Moodi makko non hara weltaaki, parce que ɓe hoore hawre juutunde. Kono debbo on kañum e womo mari goreejo, o noddi on, o yewti, wonɗo Europe ley ga kadi. Won inni mo, "He, yahu nani, sa heɓi feere yaandu, yahu. Si mawɓe ɓen no faalaa jaɓi, yahu, si ɓe jaɓaali, yahu." Awa, jooni noon, min yeddotiri ɗon noon seeɗa. Min ni kono mi landoto landal ngal, ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon? Si oya no haani yahude, moodi makko ɓe faamondiraali, e si ko honno ɓayri hawre hinde no hakkunde maɓɓe, hari ɓe haɓi, ɓe tuggindirta. Sabu sombo ko fokkiti ɗon, o wayni moodi makko. Ko fokkiti Makka? Hi, o faala yawde, debbo on faala yawde Makka, kono moodi makko no ka men, hiɓe mari hawre juutunde, hiɓe haɓi hari ɓe noddindirta hay téléphone. Jooni noon o fewjiniino e goreejo makko goo, wo on inni mo, a yo anndi yo yahu. Ɓaawo heɓi feere yaandu yo yahu. Say noon mo, ko mi faala noon anndude, say mo duwa yahude e so o duwataano faamodire ɓe moodi makko taw haa ɓe newna so o yaha. Ko ɗum faala min ɗumannaare, ɓay ko ɗon mi yiddotiri seeɗa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Haray ko min taw neeniraaɓe tedduɓe yo yeetoyo on musiɗɗo lanndiiɗo ɗum ɗon. On sonnaajo ɗon, yo ɓeydu kulol Allah. Yo Allah danndu sonnaajo, yo Allah danndu sonnaajo, yo Allah danndu sonnaajo, dannda kala sonnaajo, o mayde moodi makko no seytinani mo. Si Allah e nelaaɗo makko on feƴƴi, alaa mo sonnaajo haani ɗoftaade ɓuri moodi muuɗum. Si ɓe wondirta no moƴƴiri, ko yo ɓe seedir no moƴƴiri. Kono no hersinani, no hersini nanugol sonnaajo annduɗo wuuri maaya e pellet faalaaɗo aljanna, wondema hitaande timmunde tis, kanko e moodi makko hiɓe haɓi ɓe tuggondirta. Hara tawata jooni ko ɓay o fokkitii Makka, o faalte waynaade moodi makko. Sellantaa mo ka o yaha Makka taw kanko e moodi makko hiɓe haɓi. Moƴƴintingol makko kanko e moodi makko ngo, ɗum ɓuri priorité. Ko ɗum ɓuri jogagol baraaji e diyawgol on ɗon Makka taho. On ɗon yo wallin fii Makka taho, haa kanko e moodi makko ɓe regila. Sonnaajo, mi fillitoo, si Allah feƴƴii, nelaaɗo makko on feƴƴii, alaa mo haani jonnitude teddungal e ɗofto ɓuri moodi makko. Alaa ka sonnaajo heɓiroyta aljanna sinaa e ley koyɗe moodi makko. So yehii haa o tawi ɓe waawi, ɓe ndaari, ɓe waawataa wondugol few e hoore no Allah yiɗiri non. Allah inni ko inni o wondiree no moƴƴiri, maa seediron no moƴƴiri. Kono yo wonu hitaande timmunde hiɓe taƴondiri, ɗum ɗon sellantaa debbo on. Yo Allah taw hara ko woni e rewde kon Allah hino jaɓeede. Kono hara hino hulɓinanii mo moƴƴa moƴƴa non. Hara ko moƴƴa moƴƴa non. On ɗon innee mo naa innugol yo yahu tun, maa ɗum yo wayno moodi makko tun, yo wallin fii Makka kanko e moodi makko ɓe moƴƴintina. So ndaari o tawi ɓe waawataa moƴƴintinde fep, ko ɓuri mo moƴƴande ko ɓe waynondir hannde kadi o ɗaɓɓa goɗɗo goo so immo o yaha Makka. Wallahu a'lam. Ye, ko noon tigi woniri, ɓe anndi min yeddotiri kono, e hari kono jooni kanko e moodi makko ɓe moƴƴintini. Allah waɗi yaandu laataaki, e alhaali firti toon, Allah okki mo noon feere o yahi noon ka men, ɓe moƴƴintinoyi noon. Ɓay noon o ari min yewtino, min ni ayi ko Allah waɗi wono haani, min ni mi yewtinoma, a haana yahude, an e jooma on faamondira, min ni ko ɗum ɗon adii. Min ni min ko ustaas ɓen faamɓe ɓen wolta kon fof ko noon woniri. Donc, o inni wo kanko, a o yahayno tun piti tippata. Ana ka o yaha Makka. Bini maɓɓe on coupé. Mi udditande ɓe maakateeɓe ɗo Diallo Fatumata. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray ko moodi makko woni ka ligne. Ok, no problème. Oui, haray miɗo salmina, miɗo faala hiwrondirde ɗon e ustaas en. Naam, ɓe jenti ɗon. Salamu aleykum, ustaas en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jarama on ɓanke, na alaa toon? Ni, alhamdulillah, yedde Allah, hiɗon e jam toon? Alhamdulillah, kono hiɗon hisi? Eɗen e jam, alhamdulillah, toon tigi yaw. Ah, mi weltanike Allah, mi weltani on batte yewtereeji mon ɗi, meɗen weltori ɗi moƴƴa. Haray ko mi faala yiltitaade e mum ɗum ko fii ka julde ɗa. Naam. E, lan faala humpitaade, parce que min no mi wowi waɗirde non, e, yewtere nden ɗa haray no luutondiri seeɗa, parce que min si hawri imam no yeeso an. Naam. E, ka julde woni ka qunuutu ko Faatiha tun mi waɗata, woni ka feññinaande ka Faatiha tun mi woni e waɗde, wata mi luutondir e imam on, himo iwri dow, himo yaara ley, walla lan iwri ley, himo yaara dow. Ka julde ɗon, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Si tawi julde nden ko feññinteende. Naam. Ɓaawo ɓen ko janngata ko Faatiha tun. Naam. Si tawi julde nden ko suuɗeteende, ɓaawo ɓaawo en ɓe janngay Faatiha, ɓe watta simpore. Awa. Anndaaji faami. Ɗon on hari on tigi awa no woni ko falli ɗon, parce que min on hari toujours fii evitugol wata mi ƴettu cortewol dowwol, tata kamɓe ko lewol ɓe ƴetti, tata luutondiri, hari ko ɗon wona e tippude e lanndal fus on tigi wonno waɗirde ɗum ɗon, kono haray tigi tigi on tigi weltani. Jooni noon ko ɓay on annda, jooni noon ko ɓay on annda ka imaamu woniri, imaamu waawata annde ka ɓaawo ɓaawooɓe juulirde fof waawata wonirde. Ko ɗum sinnano yo janngu Faatiha, watton simoore. Imaamu kadi ka janngitoo wo ɗon luutondiri, luutondira ɗum ɗon ella wo alaa e muuɗum. Si tawi tun ko wano Fana, Alansara, ɗum ɗon haray hannde kadi e on janngay si Faatiha on haa gay noon, watton simoore kala nde faala ɗon. Si on hawrondiri e imaamu, so o iwri ley, ma o iwri dow, ma so on fotti nokku ngootum, hay huunde bonnanta on julde nde. Imaamu on ɗon o salminta, o lanndoo ɓaawo ɓaawo en, an ko honto janngirɗa, an ko honto janngirɗa. Amma noon so o feññini, ko Faatiha tun ɓaawo ɓaawo en woni ko janngata. Ko lutti kon haray ko ɓe heɗano imaamu. Awa, moodi, mi weltanike Allah, mi weltanike on e battane yewtereeji ɗin, fii no fewndori ka men non fof ko no woniri. Yo Allah on wawnu en yurmondirgol, kono tigi tigi on, ka men haray ko yettude Allah, yo Allah wawnu en yurmondirgol, kono no satti seeɗa. Inchallah, yo Allah ittu ko satti kon, adda ko newi kon, waɗa ɗum kay geɓal meɗen, ya rabbal alamin. Allahumma amin. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Alors, la ville de La Chaux-de-Fonds a acquiescé. Le marché confiné sur sa place ne reviendra pas en tant que tel. Ɓe maakateeɓe Aliou Diallo. Assalamu aleykum. Ngaram de. Rufay no jenti on ɗo. Awa, Omar ɗo lanndal battane lande ɗiɗi, si tawi waawi hawrude. Naam. Lanndal aranal ngal haray ko battane ka julde ɗa. Wano no ɓe wiiri noon wondema haray, si tawi ɓaawo jon hino janngude Fatiha, ara imaamu on hara woɗɗini Fatiha on, jooni noon anndi wonde haray mi wonno hewtalan souvent, mi hewto imaamu hara ɓe gayni Fatiha on, hara ɓe nangi simoore goo, jooni noon haray si fuɗɗike Fatiha on ɗo yo gayno ɗon wonde hara ɓe ƴetti wano suuratuuji raɓɓiɗuɗi, hara ɓe gayni e suuratu hara mi gaynaali Fatiha on. Jooni ɗum ɗon no haray ɗon no sella, kam mi jokkita ɓe, to ɓe naɓi darnde aranere nden fii ka waɗugol on no ruku on, hara Fatiha on gasaali, ɗon haray no sella ka haray ko honno? On anndi, si tawi imaamu gayni Fatiha, o gayni Fatiha, ɗo woodi gaynayɓe Fatiha tun deƴƴa seeɗa, si ƴettoya simoore goo. Ka imaamu gayni Fatiha, wiya wala daalliina o, ɓaawo ɓaawo en kadi ɓe fuɗɗo janngugol Fatiha. Si tawi noon imaamu o gayni Fatiha tun, o ƴetti simoore goo, an kadi a fuɗɗike Fatiha on. O gayni simoore makko nden, tawi an a gaynaari Fatiha maa on. Hiɗa anndi nde ɗa gayna Fatiha maa on, haray imaamu on yahii ka koppi, haray ko ya accitu Fatiha maa on, tawtoya imaamu ka koppi. Si tawi hiɗa anndi a waaway timminde Fatiha maa on, hara imaamu on ɓantaaki, timmin Fatiha maa on, tawaa mo ka koppi. Naam. Ɓay, goɗɗo no naata ka juulirde, o naata ka juulirde. Naatugol mo ka juulirde, o tawa imaamu on himo ka koppi. O habbira, o tawa imaamu on ka koppi. Oo ɗoo o janngaari Fatiha, o janngaari simoore hay huunde, kono o heɓii darnde nden. Kono si tawi ko an e imaamu wondi, imaamu gaynii Fatiha, ko ɓuri e sellude kon, an kadi janngu Fatiha, hara a wattaari simoore, si tawi ko julde feññinte. Wallahu a'lam. Non, sukran, on jaaraama. Deuxième on ko battane fii ka salmondirgol e sonnaaɓe ɓen. Maanaa min no mi faamiri noon, haray wano debbo mo faalɗaa jombude hara na, ɓay on maakiiɗo haray ɗum ɗon ko wano esiraawo ma, ma neene ma, ma ɗum e ɓattoraaɓe on tigi woni, on tigi e waawata salminde. Wano hara so tawi jooni ko mo faalɗaa jombude tigi tigi, ɓay on wii haray ko à partir de ɓen ɗon fof a waawataa salminde, hara ko mo jombata tigi, haray sellanta on tigi, ka on tigi salmina mo, hara na innugol ɓen ɗon ko ɓe waawaynoɗaa jombude, hara ko mo jombata tigi, exemple. Mo jombata tigi, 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 a salminii mo, yeeso mo dewgal ngal gaynaa du'ee. Naam. Si dewgal ngal du'aama, a salminay mo, waɗa ɓuri ɗum ɗon. Kono ado ɗum ɗon fof sellataa ka salmina mo. Parce que no waawa laataade, no waawa ɓurde laataade. Ado dewgal ngal huleede ɗon, haray ko debbo janano. Ok, naam. Shukran, Ustaz, on jaaraama. Barka. Assalamu aleykum. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Ramatullahi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, on hiire jam? On hiire jam. Ustaz, no jenti on ɗo. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara min lanndal ngal mi faala ɗo humpitaade fii o zakka. Haray ko kono euro on, haray ko haa jelu mo heɓi ittata zakka, ko woɓɓe neli lan. Kadi si ko franc Guinée, haray wo ko jelu ittetee zakka? Ɗo mi waawi jaabaade ka euro on, nga franc Guinée on, ɗum ɗon mi humpitaaki. Ay, on tigi wayri ton, wayri sensugol ton. Amma non euro on ɗo haa kan humpitii ɗo, haray ko télé wano a 2800 haa 3000 euro. Télé wano a ɗon valeur de 85 grammes kaŋŋe. Si timmii ɗin ɗon, ɗin ɗon ɗi waalike maa ɗi gollitiraama haa timmii hitaande, haray ɗin ɗon ɗi ittante zakka. Jooni noon kala nde hewti, naam, kala ka hewti ko on tigi ittata zakka, no, si hewti hittugol zakka, on tigi no haani lanndagol ka ɓe yeeyayɓe kaŋŋe ɗen, inna 85 grammes kaŋŋe fewndo ɗo ko jelu wona yeeyeede. Si ɓe wowlanii mo haa ɓe gayni, o ndaara montant mo o jogii on. Si tawii o ɓurii ɗum ɗon, maa o timmii ɗum ɗon, tawi kadi o waalike hitaande, maa o gollitiraama hitaande, maa himo mara hitaande, haray ɗin ɗon ɗi ittante zakka. O ƴetta montant mo o jogii on fow no ɗi fotata wo, o divisa ɗi, o senndana ɗi par 40, ko yalti ɗo wo, haray ko ɗum ɗon woni zakka jawdi makko ndin. Wallahu a'lam. On jaaraama moƴƴi, yo Allah yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, waɗana njoddi ndi Jannatul Firdaws al-Aala. Amin. Assalamu aleykum. Amin. Ɓe maaketeeɓe ɗo, Balde. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, haray on jaaraama batte yewtere nde, yo Allah waɗu joddi aljanna. Amin, amin. Haray ko moodi an yo mi lanndano mo ɗo, hiɓe waɗi honno de innete. Ɓe wallina e mbuuɗi chaque mois goɗɗo ƴetta. Susu. Jooni noon kanko ɓe, ko kanko ɓe wallinanta e o mois ɗo, o ƴetta mbuuɗi ɗin. Jooni noon haray ko ɓe fuɗɗiti. Jooni noon fuɗɗitagol ngol ko kanko wonta premier on. Est-ce que ɗin ɗon mbuuɗi himo waawi ɗi ittande zakka, ɓay haray ko wonno ni goɗɗum ko ñamaande, ko mbuuɗi woɓɓe goo, himo waawi ɗi ittande zakka ka, haray ɗin ɗon zakka fawaaki? Goɗɗo, on anndi hita lewru bee himo wallinde, jooni noon ɗi timmiti. Ka o henndini ɗo, si tawi haa hiɗi timmi, ko si ɗi timmiti hitaande o ittana ɗi zakka. Kadi timmi ɗon. Ɓay haray himo marno mbuuɗi ka lewru ka woowi ittude zakka ɗum, ɗum ɗon yoni. Jooni noon si woni o henndoyke, si o henndoyke ɗiya, ko ka ɗiya woni ton, ko ton o wonɗi e wattude. Ko ɗum waɗi himo lanndo si woni himo duwaa ɗi ittande zakka. Kaa si ɗi hettike, himo waawi hara o wattaali ɗi nder ton. So o ƴettii ɗi haa o gayni, o hawtindira e ɗii ɗi o jogii ɗaa, ɗi fof o ittana ɗi zakka nde wootere. Eey. Mi anndaa si faamike. Faamike, on jaaraama, yo Allah waɗu joddi aljanna. Jaaraama. Amiin, amiin, amiin. Wa aleykum salam. Ɓeya Hajja Bari en artii ɗo, nani har ligne maɓɓe. Ye jolla huttande ɓen ɗon, Ustaz aray hatten ɗo, so Allah jaɓi, nani? Inchallah. Inchallah. Naam, Hajja Bari. Miɗo yaafini de, nane aɗa ɗum annike. Ok, ngal lanndal ɗon jooni mi faami ngal ɗon ka raɓɓindingol, jooni ko ngal ɗimmal ɗa kadi ko mi faalno lanndaade neeɓi non, Ustaz, ko ɓamnani ɗon woola fii mum ɗo mi annditi ko debbo goo non Afrik, hari ko docteur jo, hari ko sage-femme jo, udditi clinique, hajjaajo non kadi. Donc, o waɗanayno yimɓe ɓen avortement ji. Ñande goo kadi min waddi. Min golluduno seeɗa. Min waddi no min namo, "Ah, min na ɗum, est-ce que no waɗa julɗo duwaaka wadde ɗum?" O inna wo ustaz o landike imamɓe ɓen, wo ɓen innimo si heɓaali e lewru, o heɓaali, afwan, si heɓaali lebbi 3, wo haray na fusno, wo haray Allah jogortama ɗum. Na hannde fala landaade ɗum, ko ɓamnani ɗon wola fii mum ɗo jooni mi annditi. Ko honno woni ñaawore ɗum ɗon kadi? Sellata, sellata ka itte. Reedu itteteendu ndun, No woodi deedi goo no ton hara itteteeɗi, hara karamokooɓe ɓen no jaɓi. Kono si goɗɗo ƴettii reedu, fii o ƴettii tun fattu, hara ko fattu ni jooni sellataa ka reedu ndun bonne fes. Sellataa few, few, few. Kono jooni si tawii hara woɓɓe no lanndii ɗoo jooni, hara jiwun, tosokun, boobukun, kun duuɓi 11 maa 12, goɗɗo yanii e makkun, kun ƴettii reedu e nder muuɗum. Dokteerɓe ɓen ndaarii ɓe tawi oo ɗoo so o jibinoyii, o waaway luttugol e nder muuɗum. On non ɓay ko tosokun, ko doolaaɗo kadi, oo ɗoo reedu ndun haray hindu ittee, ɗoo hino sella. Maa ɗum goɗɗo o sowike, hara ko reedu, hay so tawii hara hinaa fattu, dewgal sunna e farilla. Dokteerɓe ɓen ɓe ndaari ɓe tawi reedu ndun, si neeneejo on o jibinoyi, no waawa wonde sabu ko neeneejo on lutti e nder muuɗum, ɗoo kay hino sella ka reedu ndun ittee. Si tawi hinaa sifa ɗii kaaji ɗoo, haray sellataa ka goɗɗo itta reedu, fii tun hersa kan innugol o ƴettirii fattu. Sellataa kadi ɓen dokteerɓe ɓen ka ɓe ittana ɗum non kadi reedu, si wonaa hara ko laamu ngun, maa hara ko ñaawoowo juulɗo on yamiri ɓe hara yo ɓe ittu reedu ndun. Ɗum non waawataa sellugol. Ittugol ɗum non haray ko wonduɗum e bakkaatu moolanaaɗo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sellataa. Allah no inni, "La taqtulu awladakum." Wata on waru ɓiɓɓe mon ɓen dey. Warugol ngol non, que ça soit direct ou indirect, haray fow muuɗum no harmi ka Lislaam. Wallahu a'lam. Ɓaawo avortanno yimɓe heɓirayɓe ni, ara heɓirayɓe ni. Mi nanaali ko sakkitii ɗoo kon. Mi inni jooni non ko honɗum on ɗon debbo haani waɗugol ko fii tuubugol rutto ka Allah subhanahu wa ta'ala, parce que o ittani jiwɓe bus heɓirayɓe ni non e fattu, ɓe ara tun ɓe ittana, o ittana ɓe. Min ko adii ɗon kon taw ko yo accitu golle ɗen taw, o ƴetta décision ferme, o fillotaako ɗum non. Ɗon woni go'o. Ɗiɗaɓun ɗum ko hikkii ɗon, o tuuba, o ruttoo ka Allah subhanahu wa ta'ala, o toroo Allah yo Allah on yaafo mo, o hebbina waɗugol piiji moƴƴi tun, haray hannde kadi o sela ngal gollal non few. Fii goɗɗo heɓiroyi nii fattu ari, wata o ittan ɗum non on tigi few hannde kadi. Si wonaa hara ko mi wolinaani en kun jiwun tosokun, goɗɗo yana e makkun kun ƴetta reedu e nder muuɗum, sellataa tun fii kulol, wata yimɓe ɓen anndu o ƴettii fattu. Sellataa few, yo tuubo o rutto, o toro Allah yo Allah yaafo mo, o hebbina waɗugol piiji moƴƴi. Oh, faaminike, on jaaraama, Allah subhanahu wa ta'ala on waɗ njodde aljanna. Amin. Naam, Oustaz, jooni haray en hattay ɗo, onon kadi fowtoyɗon seeɗa. Vraiment, haray min anndi tanji mon ɗin no fanɗi, sinaa fii ni no ka cuuɗi, kono fof e mum. Haray min weltike fota. Allah ko ɓuri e moƴƴude, waɗana on njoddi ndin aljanna. Amin, amin, inchallah. Albarka buy. Jooni haray, inchallah, haray ko adii kon, mi weltanike jamaa on fof, mi weltanike laawol kisal, ka technicien ɓe, e ka direction wonɓe e dugde muuɗum fof. En torike Allah, yo Allah waɗu barke e radio on, waɗa barke e karamokooɓe ɓen, e wonɓe heɗaade ɓen en fof. Inchallah, waɗana en fof hara joddi muuɗum ko aljanna. Ɓe ɓe fayɓe mum jogaa, yo Allah jonnitu ɓe no yaawiri o newori, ya rabbal alamin. Nawnaare arnde nden kadi, yo Allah hisin en, hisina kala, yo Allah naɓu nde nawnaare kan nde waawataa lorrude julɗo e keefeero. Sonjaaji e anndeeji ko woni ka meɗen kon, yo Allah on ittan en lewru suumayee ndun kadi. Haray yo Allah on tawnu en ndu, o newnana en hoorugol, so en hoori kadi o jaɓana en kadi, o yaafo en. So o tawnaare en kadi, haray yo yaafo en so o ƴettita. Haray inchallahu, miɗo mari waɗugol yewtere janngo ka laawol kisal Facebook ɗo, ko yowondiri e fii sabbordu suumayee ndun, ko honɗum moƴƴere woni e ñannde 15 sabbordu suumayee. Moƴƴere mawnde hino e nder muuɗum, inchallahu, si tawii e weetidii e wonkiiji, haray ko janngo ko nden yewtere ɗon woni ko on tigi waɗata, ɗum hawray ga, inchallahu, si tawii muuyoowo muuyii, haray 15 heures on, heure de Paris ɗo, si Allah jaɓi, haray yewtere moƴƴere moolnaande no e nder muuɗum, haray torii jamaa on fof heɗagol, nafitora ɗum ɗon, biisnillahi taala. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Oustaz, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray on jaaraama, yo Allah newnu tawna en e jam moƴƴere, inchallah. Haray yimɓe ɓen nani, ɓe habbi kadi, biisnillah. Albarka mooɗon buy, haray min salminii ɓe ngure nden fof toon. Haray ɓen janngo kadi, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray no nanirɗon non, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde kadi, inchallah. Haray en weltanike Oustaz Abdallah Bruxelles e karamokooɓe men ɓen fof. E onon kadi accituɓe golleeji mon ɗin fof naati heɗitagol ɗo. Haray yo Allah subhanahu wa taala yoɓu en fof ko ɓuri moƴƴude ko aljanna on nden ɗaɓɓude. Yo Allah subhanahu wa taala on okkor en aljanna on. O tabintina en ka diina meɗen, o okka en battane moƴƴo kadi, o danda en nde ɗo nawnaare, e arnde ɗo, o pottina nde kadi few, o naɓa nde ko nde lorrata hay e gooto. Amina ya Rabbi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on ɓuttinan en kadi ka men danda en gere ton, danda en kadi nawnaare nden ɗuuɗude telen ka men ton haa telen Afrique on fof. Amina ya Rabbi. E haray on fof ko on weltanaama, on du'anaama. Haray ɓe sakkitiiɓe waɗde ɗo *61, haray ɓe ɗo yo habbo haa yontere hannde, so tawi ko ɗum jooni yontere hannde jaɓi, haray ɓe wonde seehuɓe men goo kadi ga. Haray Allah subhanahu wa ta'ala newnu tawna en, haray kala naatuɓe kadi tawi yewtere nden fuɗɗaama, haray ɓe tigi no waawi yaade ka Facebook Laawol Kisal. Ɗo e balɗe ɗiɗi haray ɓe waɗi e ɗuma honno, haray ɓe waɗi bayana on ton, haray kadi bayanaaji buy no ton, nde tawata haray nafooreeji no e muɗum, muraadu moƴƴuru. E haray nani kadi Oustaz Abdallah ko holli kon janngo e 15 heures l'heure Paris on, haray ɓe mari waɗangol en ka Facebook Laawol Kisal, haray e tora kadi visitoygol Facebook on kadi no anndiron noon, haray kadi e karamokooɓe men tedduɓe kadi hino waɗude yewtereeji ton. Haray nafoore no heɓaade e mum moƴƴa, e surtout fewndo ɗo kadi, fewndo ko suuma e ɓatti ɗo, fewndo ko tawata kadi fof no ka cuuɗi ɗo. E haray ɗum kadi ɓeyditay moƴƴa ko wona seeɗa, haray ko saɗi mon kadi ko tooli ka Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisɓe kadi ɓe hisɓe fof. Haray Allah subhanahu wa ta'ala hisin en fof, hawtindira en fof ka Jannatul Firdausil Aala. Dandan en foppu meɗen nawnaare nden, wonɓe ɓe heɓaali ɓen, heɓuɓe nawnaare nden, yo Allah subhanahu wa ta'ala kanko mari cella yo sellin ɓe fof maɓɓe. E kala kadi ɓe tawata Allah subhanahu wa ta'ala on ƴettiti e nde ɗo nawnaare, yo Allah subhanahu wa ta'ala on taw hara ko yaafeede maɓɓe, e ada ƴettiteede maɓɓe. E kadi kala kadi tawa ɗo hara e nde ɗo nawnaare wonay sabu makko, hara yo Allah subhanahu wa ta'ala on yaafo o tigi si ƴettitamo kadi. E sabu na en fof ko aljanna on wonɗen ɗaɓɓude, yo taw kala mo Allah ƴettiti e ɗum ɗo, hara ko aljanna woni geɓal makko. Amina ya Rabbi. Hara musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on du'anaama, yo Allah weltano en fof. Hara men inni on fof, assalamu aleykum wa rahmatullahi, yo Allah subhanahu wa ta'ala on okku en waalugol e jam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء. This session is no longer being, all participants are muted. Q&A session is over. عبد منيب. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد.